أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد فقال الله تبارك وتعالى جومراد تولوي قالوا بمي حرقوه تميمو nduppeemo wansuru mballe alihatakum allaɓe mon bi tahriqihi e duppudemo nde kanko ibrahima son duppimo o maayi allaɓe mon ɓe on balliɗi men hankadi ɓe jaari e sumde ibrahima warde ɗum nde ko leptirde ɗum sababu nde allaɓe maɓɓe wadde so ibrahima maayi ina wayno allaɓe maɓɓe ballama kisi kañumen ɗum woni ɓe mbi wansuru alihatakum. hade ɗum warada anna ibrahima qala lahum inna alkabira ghadiba min ishrakikum ma'ahu ghayru as-sigharu fi al-ibadati fakassarahunna. nde ɓe ngari ɓe mbi ibrahima beela ko an waɗi ɗum ɗo. ibrahima wi ko mawɗo sanam mawɗo o ko kañum heeli sanamuji tokosi ɗi wona min namde ɗe sanam o. joni noon ibrahima wiɓe on paamani ayi sanam mawɗo o ko kanko tikki ko kanko seki o laawi ko jagguɗon ndendidinɗon e sanamuji tokosi ko. ɓe mbi o wi on potani waddudemo e sanamuji tokosi ɗi o mettino jaggi sanamuji tokosi ɗi o heeliɗi. ay kaɗo haalate ɗum ɗo joni o haalaniɗo jomiraɗo subhanahu wa taala. haalande nde ɗo nen ari hayto jomiraɗo subhanahu wa taala. sanam o ko kañum woni mawɗo no foti wawde mettinde pourquoi min mbeɗa woni mawɗo oɗon pondami kon ɗo tokoson. i joni noon jomiraɗo ko kañum woni taɓɗo ko kañum woni mawɗo e foof jaggon mbiyon oɗon ponda ɗum e ko wonani hay hunde. o wi wonde allah aɗa andi ɗum mettina e sirku billahi. kala ko allah mettinno holli en wonde ko sirku ɓuuri musde ɗum tawde o wi ko foof mo yaafo ha heddi sirku billahi. joni noon sirku o ko rendidindemo e hunde. kanko ibrahima joni o wi ko sanam mawɗo o kañum de mettini wadde ko mbadduɗomo e sanamuji tokosi ko o ɗacci ha jaaɗon o tikki o jaggi sanamuji tokosi ɗi fof heeliɗi. fa kasarahunna wa arada bidhalika iqamatu lhujjati alayhi. o muuyi hen noon ko ñiɓnude hujja e dow maɓɓe. kono ay ko yinno ko ni o heeɓi ɗum e maɓɓe kono nde wonno bonɗo ina weeɓa hujja. bonɗo ne weeɓa hujja ƴeewa tan koɗo yaltiri ɓoytade mum tan ɓe duttiti caggal keti dumma nukisu ala ru'usihim. so ɓe ndew haalani ɓe ɗum nde kamɓe koye maɓɓe ɓe ƴewtima e koye maɓɓe ɓe wi so goonga noon enen ko enen tooñi. enen sanamuji men neni kelama ko allaɓe men en ngari eɗen kucciti hen sanamuji donki haalande en hay baɗɗo ɗumen ni firti ko enen gone juumre. hay sonno ko cukalel toksel ngel anda hay hunde so fiyama kam so baaba arti walla nene arti ina wawi wiide ko kaari fi kam walla ko kaari gañimi. kono enen ɗum ɗo ko allaɓe men kelama mbawa haalande en hol kelɗo ɗumen. ay ɓe duttiti caggal kono ɓoytade mum tan zumma nukisu ala ru'usihim. ɓoytade tan ɓe mbi joni ko raɓɓiri ko ɗum ɗo ko fenade kecce mayde ibrahima laqad alimtu ma haula yantiquna. aɗa andi ɗiɗo sanamuji gona kaaloji kecce kalta ɗi sanamuji ne kaala saka mbiyamin namdu i joni noon ɗo hankadi caggal nde ɓe gandi ibrahima ñiɓne maɓɓe hujja kono ɓe calima ɓe dutti e fewjidde e nder koye maɓɓe. joni holno mbatten holno mbaddeten e makko ɓe hen mbiya ko raɓɓiɗi ko tan yo yaltini wuro ngo kanko tawde enen fof eɗen ndewa sanamuji men ɗi so wona kanko yo yaltini nokku o tan.
sonno wonano bam makko Azara ko neɗɗo mawɗo e nder meɗen ɗum ɗo kam haala makko haaletaki ni kono tawde Azara ne ɗon jaltinemo wuro ngo tan Azara e hoore mum dari wi so tawi ko min wonno sababu tawi tan ko min woni sababu mi woppiti baremo on saha kamɓe fof ɓe ndendi ɓe mbi joni noon tawde wargo ngo tabiti ƴeewen hol façon wargo o fotata wareede ɓe hen mbiya yo hirse ɓe hen mbiya yo dumbe tan hawde o maayi fof ɓe hen mbiya ɓe keɓɓiti kamɓe mawɓe ɓe mbi tawde ko allaɓe ɓe o bonniri ni ko sanamuji ɗi Allah leptirta ko jeygol ɗum noon harri ɓuhu duppemo kanko duppemo so duppama o maayi wona ko allaɓe leptirimo jeygol ngol won suru alihatakum balle allaɓe mon ɓe ɗum woni noon hankkadi nden ngal ɗo jeengal yalti boowal wonde aha nanodirama Ibrahima no duppe sababu nde ko boniri Allah ɓe meedi ko o rutti o heli Allah ɓe ɗum noon kala jiɗɗo dañde weluyo Allah ɓe kala jiɗɗo Allah ɓe beltono ɗum yo addu participation mum waɗa hen ɗum woni noon hankkadi jiya haymo sellano girñito wiya kañum kam barkinorto hen addude hay soko leggel waɗa hen ko duppira beele no heɓa weluyo Allah ɓe jiyamo hattanano kañum wona e waddude hen ha so ronki no yaari ƴetta halis wooda mo totti wiyeno ya tenanam minne mi barkinoro hen ɓe hen jaaha coodoya woɓɓe hen ɓe cellani kono noon ne kadi ngala ko joɓi tenoɓe pour tenana ɗumen ko duppira Ibrahima ɓen mbiya joomam mi fodanima walla ɓe mbiya sanamuji ɗi min podani on ɗoɗɗo min goni de ko min mbawa tan ɗum de haaɗi min barkinorade e ko Ibrahima duppirte ko sabi kamɓe no pamrata koɓe hokkuɓe fodore koɓe hokkuɓe sappore ni mbiyeten sappore nde ko kala mo yantani hen kala ko wawi hebde ko kañum hokki hoore mum kala mo barkinoraki e ko Ibrahima duppate ko Ibrahima tooñi allaɓe nena duppe ɗum noon kala mo yantani e ko duppirte ko ina wayno aɗa wela ko tooñi allaɓe ko wadde goto fof yo tinno waɗa hen doole mum on sanga jiyamo sellani ala ko yoɓi celluɗo o daro wiya min de mbeɗa takkanma an Allah walla mbeɗa takkani on onon sanamuji ɗi so tawi mi selli mami teenoyi mi waɗa e ko Ibrahima duppira ko ɗum woni kamɓe fof ɓe jalti fodde lewru no woruno eɓene ndendina leɗɗe yatan duppude neɗɗo goto kono nde wonno ɓe nawi fiyako o ko fiyako alliyankagu goto fof ko ma waɗa hen participation ɗum woni lewru eɓene teena koɓe gaddi fof ɓe mbiya yonta koɓe gaddi fof ɓe mbiya yonta ñawore sarima ko ɗo o duppate holto duppate ko ɗo mande o duppate ko nde hankkadi ko yimɓenen tan kalda yo ɓeydo fodde lewru eɓene teena ha timmi fodde lewru nde ɓe pelliti ɓe kuɓɓi jeygol ngol hakke e jeygol ngol mawnude lewndu ndu no mawniri leɗɗe ɗe no mbayi heewde no ɓe mbaɗiri hen doole maɓɓe goto fof ɓe hen gadda leɗɗeje ɓutte mbiya kañumen belana keɓa weluyo Allah ɓe hen teena garta kadi dutto kadi jaaha teenoya kadi no hakke no leɗɗe ɗe kewri no jeygol ngol huɓɓiri jaggodiri hakkude leydi e asman hay ndiwri wawa wirtade hakkude jeygol ngol e asman ko ndiwri towi ko fof faade dow so wirtima jeygol ngol tan samat hakke jeygol ngol hewta yi joni noon jeygol huɓɓama ɗum fof ko oɗo neɗɗo goto saabi ɗum hol on neɗɗo Ibrahima kadi hay ɗum ne ko suka joni noon heddima weddade mo e jeygol he holno mbatten beele en natoyte jeygol he nanne mo hen ala wawa wonde en mbawa hay ɓattade jeygol ngol saaha beddoɗen mo hen jeygol ngol ɓattotako hol feere joni noon no weddorte e jeygol he hay goto anda heddi eɓe pewje wiyaɓe yo beddoma son beddima wawa yettoyade
hankadi hedditana ɓe pewje no mbatten holno mbatten jeygol nana yaha jeygol nana dulɓi toon yaha tan ha iblisa are maɓɓe ina addi mbaadi neɗɗo iblisa wiɓe jinnomi ko wallude on e feere ibrahima oɗon on mbawa weddorade mo ni e jeygol ngol sabi mbawa battade jeygol ngol e ngol heewi doole kono ko ni mbatton ngaremi jangguina on ɗo lottundu lottonmo e nder jeygol woni ko wiyete min janiq o sañaniɓe tan lottundu mawdu lottundu ndu hankadi malaikaji nana kucciti hen na ndaara no pamrata tan ɓerɗe cuwata o ñawde sababu ne miijade ɓe mbawa weddade mo e jeygol he mumanteji kala ko Allah tagno nana hucciti hen na ndaara kono ɓerɗe mumen cuwata o ñawde sibi miijade ɓe mbawa wettindemo jeygol ngol kono jonde iblisa jangguiniɓe lottundu wiɓe ko ni mbatton kala ko Allah tagno yi ɗum ɗo ɓe gandina gasa wonde ni kay ne wawi wonde tigui lottundu ndu no wawi weddade mo e jeygol he ɗon hankkadi kala ko Allah tagno wullide wulago woto lawol gotol e dow leydi he kala ko Allah tagno so wona yimɓe jinneji mumanteji fobbi beyi baali ulluɗi buuɓi ɓowɗi malaikaji dawaɗi fof gullide wulago woto holko ɗi gulli joomam ibrahima nana jogori duppede te ko kanko goto joguiɗa e dow leydi he dewowo ma so wona wiyama gueɗel gotel woni ko mettinani woni ko mbiyeten ko ligui eyyi ligui ɓe hen mbiya luga torankoɓe kewi wiide luga eyyi ene mbiyata ligui luga noon e lewanano hedde to luga lew banggue Sénégal to wonatno joni noon ligui kañum yi ha less sakki toon wone wuttude kañum woni koye wuttude woni koye wallide jeygol ngol no huɓɓiri kañum koko yante mabɓe ɗum woni nana sallah sallam hokki yamirore kala barɗo ɗum lawol gotol aɗa jogui baraji temedere fiyande wotere tan saami aɗa jogui baraji temedere fiyande ɗiɗi ustima tati ustima noon tan yarata yima nelaɗo yimiri ko ɗum yiya fo yoɓare joni noon tagore nde fof giƴƴiɗi hay tan mbabba ƴeew tan hay mbabba ƴeew hay mbabba kañum fof kañum fof ɗe gone wullitade joomam ibrahima so ɓeɗe gandi ɗo joni ɓe kuɓɓi jeygol kono maɓe nga andu hen de no pamrata tan en fof eɗen kucciti hen kono noon goppe tan ma ibrahima dat saabu ɓe mbawa weddade mo jeygol he ɗi tan joni noon haaɓe jii feere ibrahima ne jogori yettade jeygol ngol saabu nde pittol ngol waɗete nde kamɓe fof ɓe kucciti hen pittol waɗama woni lottudu ndu ɓe gandi nduɗo lottude haqiqa ne wawi yettinde ibrahima jeygol ɗon kanji fof ɗi gullitodi lawol gotol joomam ibrahima nene waɗe e jeygol omono jogori duppede te ko kanko goto rewatama e dow leydi he holko Allah jaabiɗi dendagal tagore nde kala tan mo woytani mo wulliti mo wi ɗum yo wallumo mi yamirima ya walloymo onon fof kala e mon mo yamiri yo ya wallamo mi yamirima ya walloymo ɗum woni malayika keɗɗo e ndiyam o yetti malayika ndiyam o yetti ibrahima ko yamirore ma tan padmi ɗo tonga ɗo mona e lottude yamirore ma padmi Allah yamiri kam sa yamiri yomi walle joni mi walluma ɗum ɗon noon dendagal diƴƴe ɗe fof ko min Allah henni hen kala ɗo ndiyam wonno e aduna he ko min Allah hokki laamade ɗum sa yamiri joni mi yamira ndiyameje ɗe ngara ñifa jeygol maɓɓe ngol wona tampere maɓɓe yeehi mere ibrahima wi wona Allah ne yiyami mbeɗa yiya ɗum goppide kam e Allah on jarama malayika keɗɗo e hendu o ari joomam ibrahima ko maccuɗuma kañum goto rewata Allah wimo ya so famnimama tan faabomo so wullitimama tan wallumo on yetti ibrahima min woni malayika kettuɗo e hendu ɗo joni no beelirami foof hendu ndu no wawi ittude ɗo jeygol ngol
to jiɗmi fof henndu ndu nowa toon jeygol ngol sa yemiri joni joni mi yemira henndu ndu sara jeygol ngol e nder maɓɓe kamɓe fof walla so ɗum ala henndu ndu kam weddoyo jeygol ngol hay soko ladde no jiɗirɗa fof patmi tan ko yemirore ma sabi Allah wi ko sa yemiri kam yemi waɗani joni mi wawade tawa yemiraɗi yemiram joni joni mi waɗa Ibrahima wi wona Allah ne yiyami mbeɗa yiya ɗum Allah yoni kam mi sohlani ballal mono noon fof Allah ne yiya on mbeɗa yiya ɗum malaikaji kaaƴe kala ɗo malaika joginoɗo hunde wonno ari jimde e makko tan e dow raɓɓiɗinare wiidemo wonde patmi ko yemirore ma Allah wi sa yemiri kam mi walluma o wi Allah ne yiyami mbeɗa yiya ɗum yoni Allah wi malaikaji ɗi e dendagal gueɗe jinnoɗe walludemo ɗe wona on ji maccuɗam oɗo ko jonaɗemi ɗum noon goppide kam e makko jeygol ngol ɓe kuɓɓi ɗum jeygol yahata ko yemiroram min on sanga kanko Ibrahima nde heddaki so wona eɓe beddoma e jeygol he o ɓami ngol ɗo konngol hasbunallahu wa ni'mal wakil walla hasbi allahu wa ni'mal wakil kanko woni gadiɗo haalde ngol ɗo konngol Allah de yoni kam ɗum tan firti haala ka Allah yoni kam taare mo bakkilimi o est ce que mo bakkilimi o hade maɓɓe weddade mo e jeygol he Allah wi ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima e hema jeygol yemiroram won ka ɓuuɓol wontu ɓuuɓol dal woto wul wontu ɓuuɓol e dow Ibrahima kono wota haaɗe wonde ɓuuɓol de won kedi wa salaman won kedi kisal e makko sabi so Allah wino ɗo Allah winomo ɗo wontu ɓuuɓol ɗo tan ay so wontino ɓuuɓol tan o haaɗi ɗon Ibrahima no wawno halkorade toon jangol sabu jeygol yahata koye yimirore Allah ko Allah yimiri jeygol ngol koko ɗum waɗata ɓuuɓol ngol so wontino ɓuuɓol no wawno wonde ɓuuɓol fodde no ngol wulduno ni ɓuuɓira noon wona Ibrahima no wawi mayirde toon jangol kono Allah wi ko wa salaman won kedi kisal e makko firti ko reglo tan ha ɗo fotata weldemo ɗo fotata moƴƴude e makko ɗo wona ka ɓuuɓol wona ka nguleki won ɗum e Ibrahima ɗum waɗi Ibrahima wi nde o wedda e jeygol he o yi ala fo ko suumi e makko so wona no ɓe kaɓɓirnomi ni ɓoggi ɗi ɗum tan suumi ɓoggi ɗi tan cumi hay comci makko cumani te o wi dendagal ñalɗi o wuuri e aduna kanko Ibrahima o wi balɗe makko o ɓuri weltade balɗe makko o ɓuri nemade balɗe makko tan ɗe o miijoto tan o wi ha hooram mbarte ɗum ɗo kam wattata ko balɗe ɗe o wedda e jeygol ɗe balɗe o ɓuri weltade ɗi ñalɗi woni ɗi ganduɗa so miccima tan o wiya min kam mati ɗum ɗo kam mi dañcata ɗum no pamrata tan a jogo ñalɗi ma ɗi ganduɗa ɗiɗo kam no ɗi ɓenniri ni so ɗi gartema tan an fof a wontat goɗɗo jiɗata tan goɗɗum ɗo ñalɗi kam hol fof nde ɗi jogori wattude wasani taw neɗɗo e meɗen fof no jogui ɗi ñalɗi ɗi ñalɗi ma ko ñalɗi belɗi gonatma Ibrahima wi ñalɗi mum tan ɗi ganduɗa ɗiɗo kam omo ɓuri nemade mo ɓuri weltade ko ɗiɗo ñalɗi ɗi o wedda e jeygol Namarusa gati hade makko yettoyade jeygol ngol ko lumiére o tan nen ɗon kono hade makko yettoyade tawa Jibrilu adi momo yettade werti taabal hakkude maɓɓe ƴetti 16 fawi ga fawanimo to 16 nde ɓe berlimo nde o ari tan komo jooɗe 16 makko omo jodde Jibrilu e nder jeygol heɓe jewta ɓe tinani hen hay hunde eɓe jooɗi eɓe jewta wajiɓe no goni to hankkadi ne padi tan ha nani dille Namarusa noon ɗo woni ɗo Namarusa namdino hankkadi ngabboyi dow huɓere waɗino ina ewnoro taw wawa nande sawtol mum wawa ɓattade jeygol ngol kam o nooti Ibrahima o noddi Ibrahima Ibrahima nootimo a mayani Ibrahima wima ala mi mayani ko waɗma mayde Ibrahima wima Allah mo nde waɗimo haɗimi mayde aɗa wawi yaltude jeygol he Ibrahima wimi mbeɗa wawi kay yaltu min jiya ɗo Ibrahima yalte jeygol he tawi yimirore Allah ari ɗo o yalte jeygol he o yalti noon de taaɓo eɓe ndaara omo taaɓo eɓe ndaara omo taaɓo eɓe ndaara
ha o yetti ɗo yaltirde jeygol ɗo kamɓe fof ɓe fawi juuɗe kunuɗe ɓe gandi kam ndeke oɗo Allah mum o ko o foti rewede wona Allah ɓe maɓɓe ɓe ɗum woni kanko Namrus o wi Ibrahima Allah ma onon mi andi ko mawɗo joni noon mi felliti waɗandemo teddugal eyyi mi felliti waɗandemo teddugal eyyi mi waɗanmo invitation wannamo cérémonie mawɗo eyyi momi hirsu kala kone hirse momi hirsu hen ujunnaje temedere walla wiyama taw ko ujunere nagge ujunere ngeloba ujunere jawdi ujunere naggam kala tan kono hirse Ibrahima wimo ɗum fo yonata o wi holko yonata Ibrahima wi yonata tan ko wiya la ilaha illallah kasi jaɓa ndewama ganda a wona Allah o wi so tawi ko ɗum noon o heɓata ɗum e am Ibrahima wimo ɗum noon sa waɗani ɗum ala ko mbawɗa wadde ko yonimo o wi tawde ko hono noon wadde mi felliti habde makko Ibrahima wima aɗan ɗon omon ɗon aɗa haɓay makko o yawa joni noon wona ko dow o woni ɓe mahi huɓere mabɓe kilométre uji 6 faade dow no huɓere towde barsahuji 3 faade dow ko kilométre uji 6 ɓe mahi kuɓeyal mabɓe ha towi o wi joni konu makko ngu yo ngabboy toon pour ɓe gone fellodirde wonɓe dow asman min ɗum addani mi wiide Namrus mi meeɗa yiide hono Namrus e Hanguete kala ko Allah tawi noon Namrus ɓuuri Hanguete ƴeew joni noon yimɓe makko ɓe ɗum woni ko Allah wiyata fa harra alayhim saqfu min fawqihim eyyi saabu nde ɓe mahi haɓe gasni kono makko ngu nde naatoyte nde ɓe naati kanko Namrus o ala toon nde ɓe naati nde tan Allah yamiri tan ko hendu tan wona ni goɗɗum wona malayika ya wona baroɗe jane e mabɓe ala Allah wi tan ko hendu e réglo oɗo probléme ɗon tan hendu ardiɓe ko less duugi huɓere nde bonni less o hendu ndu heeli less o huɓere nde marɓe mabɓe kamɓe fof ɓe maayi heddima noon Namrus kañum Allah wahe Ibrahima wonde min a wawa habde am kaɓata koye mo jiyata kono ma yiyata anda ɗo woni a wawa habde mo aɗa andi hay ko Fir'auna waɗno hen ko ɗum kam ni no semorno seeɗa Fir'auna la alli attadi o ila ilahi Moussa o wanne kadi kañumne ko hono noon waɗno waɗi no diwe mum ni ƴetti lañal yeehi ha dow felli wina fella Allah o felli Allah waɗi lañal ngal yane ɗum ɗo kural lañal ngal yane ndiwri gotir tan mawdi saame nder ladde o yamiri yimɓe makko kanko Fir'auna wiyo jaajiilo yo kural ngal kala ɗo wawi wonde wonno ko lamɗo ceerno tan kural pellal ngal te ko diwnoɗo ha dow ko diwe makko tan o waɗi on saaha nde ɓen jiili ha jiiti kural ngal tawi ne ñiɓi tan e diwal manggal ɓe gaddanimo wiye yo gasi ɗum ɗo wonno Allah Moussa ma yi gasi joni noon Allah wimo kanko Namrus a wawa habde am kaɓata koye mo jeyata joni kay so tawi a felliti ko haare jiɗɗa ƴeew tan ko tagmi ko nden ɗon ƴeew hen ko ɓurɗa yidde fof kaɓa e mum ko ɓurmi yidde yafuɗon nde fof nene winde arabiyo o kono noon ni o ko ha ɓuura famade tan ni o ko ha qissa o ɓuura famade tan nde wonno ko ɗum woni fandare nde eyyi ko ɗum to noon rewde hen arabiya nde kadi ɓurata wallude almuɓe ɓe ɗum kadi ɓurata wallude almuɓe kono tawde ko jaajendi ƴeewate ɓuura famade tan joni noon ƴeew e konu e dendagal ko tagmi ko ɓurɗa hen yidde kaɓa e mum ɓurmi yidde habde ɓawɗi no gonnoɗon tan walla taw soynim ɓowmi tan o wi ɓowmi ɓowɗi en Namrus ko puyɗe kanko mo hanga o hanga Namrus aɗa hanga o suuɓi ɓowɗi kalana kañumenne yo keblo kaɓa e makko kanko e konu makko nde haare yonti ɓowɗi gardi banggue kañumen kamɓe ɓena banggue ɓowɗi garat tan gooso e neɗɗo tan naata e wutteji comci tan ha mbiye del ɗi hen naata e kunuɗi ɗi hen naata e guidde kine ko yimɓe konen tan beddo nen tan billo
yimɓe honen tan billo ala ko mbawi hen sa wini tan sa wosi taw kadi artiɗo wonno kadi hankadi ɗum andi ɓe hankadi ko ɓen tan doga hankadi piɗɗo eɓen tan doga piɗɗo Namoruse kañum ne ɗo jooɗiɗo koye hare he jeeya ɓowngu wooti iwri caggal makko ari tan ha tolni hoore nde ha tolni nofuru ndu tan naate wuddere nofuru he ari tan ha hakkude hoore tan woni toon wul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 u tan heddiyankane no wulla e hakkude hoore kankone omon tan weddo hoore omon tan ficca hoore omon tan weddo hoore fodde balɗe ko noon o woniri o ɗanta ko jamma yo noddi yimɓe makko ɓe o wi dal kanko hoore makko nde ɗo o fuɗɗima fayide nde hoore natti moƴƴude yoɓe ƴewamo hoore wonde ƴewmo hoore wonde joni noon yoɓe tafanmo hoore taw ko hoore kanŋe hoore fonde wonde hoore lamɗo nden hoore saha wawa montude ɗum taw yodde wonde hoore lamɗo nde hoore joni no tampinimo nonani e joni taw hoore tafama tan fewna ha fewi hinere tan duunde yonde toni tan joɗɗi jumtuɗi ɓe gaddi ɓe kollimo o jiimi hen o wi hatte nde hoore nde no foti wonde hoore lamɗo tigui nde kay nde ne moƴƴi eyyi kono noon joni holno hoore nde montirte ɗum woni haala holno hoore nde montirte heddi hankkadi mo miijo eɓe miijo ha ɓo yo wi dal yo cukalel addi cukalel adda o yemiri yoɓe taf hoore cukalel hoore kanŋi taw ko hoore cukalel ɓe tafi hoore cukalel pewni ha fewi ɓe gaddanimo tottimo o yoɓe essayé cukalel ngel so marsi bisimilla ɓe ceŋanamo hoore makko so marsani on saaha tawa kam ko cukalel yeehi kankamo yahani ɓe gaddi cukalel no nani e joni cukalel lelna hirsa hoore kanŋe jagga waɗa hen tan cukalel haftori noon ha yo mi malama mi dañi hoore kanŋe mi malama mi dañi hoore kanŋe dogi fayi galle mumen sukaɓe dewe mum ande a malama ande a malama cukalel ko ma guel guila subaka kono ko noon Allah hollirimo mi malama mi dañi hoore kanŋe o wiye yo joni noon feewi ndeke e ɗum noon ƴeewe taƴoɓe ɓe yo laɓɓe ɗe belne ha wela taƴ gongol yawa musallah o wasa judde no nani e joni tawa siyamudo Allah tan en darima taƴe o exemple noon welani tottude toon hanki jamma ɗumin kirunoɗo mbeɗa yewtanno mbeɗa yewta laali firawna hirde ceerno Moussa Ali en ɗo siɗɗo goto nen ɗon ko gantu mbeɗa haala ala firawna yetti o tottimi caabi oto wi min waɗe inde firawna ɗiɗo caabi oto min juurma ɓoye juurede ko noon e inde firawna kam ande go mi ronko tan jokkude yewtere de Allah seydi noon tan ko jewtirannomo ko boɗiri tana inde firawna o wiɗo kalɗa inde firawna ɗo min tottuma ɗiɗo caabi oto ɗum ne tottimi caabi oto ɗi hiro yo woppidimi hen ko jamma hanki tan jamma hanki ala gantu tan sanɗaji gantu ƴiira ko neɗɗo mo ganduɗa kay momi haalanoyomo kay aɗa andimo kay momi haalanori kanko ronko tan jokkude ko jewtannomi ɗon tan jewtannomi ko boɗi ala kullin tan kanko Namoruse ne nde wi wajiɓe yo jawno e taƴgol he soɓe taƴi tan ɓeega yo keño ɗumi montoɓe nana darina paari ewo taƴoɓe kañumen nen darina kebli so hokki signe tan ɓe mbiya o bisimillahi bappet ɓe kuppi hoore nde ɓeega mbiya tan mbaɗa hen hoore taw samoyi leydi goral ma deppoyima ni de Namoruse ma yiɗ winoɗo ko Allah winoɓe no monta hoore heddi no jaggi hoore no mbiyeɗa ceŋa bane to ala ɗo ceŋa ala kullin oɗo Namoruse koni kañum ne woni ɗo wattidi e jeygol mum kuɓɓuno gam duppude hen Ibrahima issa o deni kono noon waɗirde ni mulakhas nde tan siwta e pular o tan ɓurata wallude e yajje ɗum woni ala kullin tan jomiraɗo wi
wa qulna ya naru kuni walla len dewe arabi o eyi jokkata eyi ko fursa o tan mata han kadi no juuti eyi ay haalluji fof ni fataw khazinu nar in aradta an akhmidati nar ay jawmi ɗum ɗo jeygol o are makko sa yiɗi jeygol ngol mi ñifa ɗum joni o ataw khazinul hawa ewa joni oɗo malayika keɗɗo e weeyo o ari in shi'ta ɗayyattul nara fil hawa'i sa yiɗi jeygol ngol joni mi suuta ɗum mi waɗa ɗum e weeyo he fa qala la hajata li ilaykum mimmi ala e mon haaju hasbi allahu wa ni'mal wakil allah yoni kam taaremo mbakkilimi o ɗum waɗi ay oɗo hasbi allahu wa ni'mal wakil finnoɗen e makko no feewi kala ko kulɗa e aduna o ko mujarrab sahih kala ko kulɗa huccan mo ƴeewano allah waɗantuma hasbi allahu wa ni'mal wakil duuma hen kala ko ɗaɓɓatane ne kadi duuma e makko tan ƴeewa ko ɓurata hen famɗude e limore makko ko 150 eyi en kaalino ɗum ɗo rawane wonande dentotoɗo hen dentortoɗo musiba gila e banggue laamu ha e caɗele aduna walla goɗɗum e ko nandi hen walla dentortoɗo banggue dabareji hay toñangueji waddemo 150 nde ina yaada e aya wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka allahu huwa alladhi ayyadaka bi nasri wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakinna allaha allafa baynahum innahu azizun hakim hakkude hen ruknu e ruknu fof janga oɗo aya laaɓi tati ɗum ɗo eɓe mbadda ɗum hen kono noon adadu laata haf o ujunere e 110 wallahi ko mujarrab sahih eyi o adadu hono makko ala mujarrab sahih o hasbi allahu wa ni'mal wakil hasbi allahu walla hasbuna allahu wa ni'mal wakil hasbuna allahu wa ni'mal wakil hasbuna allahu wa ni'mal wakil so tawi wonko jiɗɗa hebde taw ko jiɗɗa ara puɗɗortoɗa koko famɗi ko gadotoɗa wadde ko gooto o mbaɗa 10 ɗi mbaɗa 100 nde mbaɗa ujunere nde eyi tawi wonko jiɗɗa hebde so tawi noon wonko kulɗa aɗa yiɗi ɗum woɗɗitoma koye laawol gonɗa en kadi aɗa yiɗi tan hisde e musibaji mbaɗa ujunere nde mbaɗa 100 nde mbaɗa 10 ɗi mbaɗa gooto o ɗum tolnodirta koye laata haf limore mum sa limi hawrata ko laata haf woni woto hul ala kullin ko kanko ibrahima noon woni gadiɗo haalde ngol konngol hasbi allahu wa ni'mal wakil alladina qala lahum annasu inna annasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadhum imana ay wa qalu hasbuna allahu wa ni'mal wakil kamɓe allah wi ko ɗum ɗo de allah dandiri ɓe ay konngol hasbuna allahu wa ni'mal wakil ngol ɗum allah dandiri ɓe hakkunde abou soufiane e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde ɓe pododiri caggal wolde Uhud wolde nde yeehi hankkadi ha hulti julɓe poolama e nde ɗo wolde abou soufiane hokki yamirore wi mouhammad on poolino min pooli on joni noon rendez-vous men garowo ko badri paaɗen nelaɗo wimo inchallah rendez-vous men garowo ko toon o sikkanno ko tawde ɓe pooli soɓe mbi noon tan ma nelaɗo hul ɗo nelaɗo woni ɗo koko gaañi nena dare dow hayre Uhud julɓe fa hankkadi ngari moltima e dow hayre he poolama ewo joni noon kanko ne o yo profite ɗo ɓe pooli julɓe ewo mouhammad rendez-vous men noon ko badre nelaɗo wimo inchallah o wi hitande arore nelaɗo wimo eeyi wande o kam hulani kono nde yeehi ha ɗum faandi kanko abou soufiane heddiwmo miijo ɓeeɗo julɓe ɓe ciirani huccodirde
ɓeɓe ganduɗa sono kaɓirte ko yomi maayi ɓeɓe ganduɗa haɓateɓe ne jiɗi maayde ɓe ciirani huccodirde o micci kadi kanko Abou Soufiane e wondiɓe makko onon to Badri wolde adine nde ɓe ko 1,3 tan gonno kono haɗani pooli minen ujunere fawde ɓe kam mbarno ciiri huccodirde kulol heeɓimo kanko Abou Soufiane o wi julɓe ɓe ɗo woodi mo fotti tan o wi ɗum wonde jinnomi ko jahanami Madina kulɓinanami Mouhammad e wondiɓe mum sabu min dokkodirno rendez-vous emin kawro e Badre min kaɓatono joni noon Badre fandima mi yiiɗa yaade sabi o saaha joni hokkere ne heewi o wimo gantinoro on toon banggue forfita hokkere ne heewi joni noon mi yiiɗa yaade jinmi ko yaya an kulɓinanami ɓe mbiyaɓe tan wotoɓe jaltu jimmi ko so tawi haare nde waasi wadde tawa koto banggal mabɓe ummori wona banggalam min ummori on wi holko keɓanmi hen o wimami hokke gueloɗi 10 o fokki to fewi to Abou Soufiane to Nela sallah sallam e sahabaɓe mum o tawi ɓen ne keblo ina jaltana jaaha o wi ko mbatton Mouhammad ko mbatton Nelaɗo wi min jaaha to Badre rendez-vous mamin dokkodirno e Abou Soufiane e wondiɓe mum emin kaɓoya e mumen o wi on mbawa ndentoɗe de la son jeehi paamon kam inna nnasa qad jama'u lakum kala tan ɗo sagata bawɗo rondade silama wonno ɓe kebli ɗum te ɗi jumunnaji sa naati Makka koye entraînement tan ɓe goni jeyata ko sagataɓe softuɓe wawɓe haare te eɓeɗo keewi keewal ɓeɗo kam ton mbiyo ɗon kuttodira e mumen paamon hay majango yitere ɓe mbaddata e mon ɓe momta on ha laamon woto jeehede ndentoɗeɓe ko joɓaɗo no hulɓinaɓe kono aynde o haali o gasni julɓe ɓe mbi hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil yoni min Allah taare bakkilaɗo Allah yoni min minen taare noon momin bakkili o hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗon noon konngol hasbunallahu wa ni'mal wakil ngol ay ngol ɗo konngol ngol ɓe kaali ɓe mbi komin yahoɓe tan ɓe jeehi ɓe jaari hasbunallahu wa ni'mal wakil Allah wi fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasum su'un ɓe jeehi hay ceɗele goote ɓe dañani toon kadi ɓe gardi e jawdi ha heewi ɓe gardi e dañal kewgal sabi nde ɓe jeehi nde ɓe dañi inde ɓe pottori toon e dente goɗɗe wonno abdanno Abou Soufiane wiideɓe rendez-vous Badre ko Badre o ko hitande foof ina waɗa no sifa luumo ni yimɓe ɓe no dento toon leyɗele arabeɓe fof ne dento toon jomumen so gari sa mbaɗa ɗon no sifa luumo ni joni noon Abou Soufiane wino ko kawri hen toon beela arabeɓe fof ne ceedo hakkude meɗen nden yontoyi Nelaɗo e wondiɓe mum jeehi Abou Soufiane e wondiɓe mum tini ɓe gari kuliyade Nuaym an de min mbinomo ya hulɓinan min Mouhammad e wondiɓe mum mata hulɓinani ɓe Nuaym min kay hulɓini ala fof nomi haaldirani ɓe kono nde kalmi gasnumi ɓe mbi tan ko hasbunallahu wa ni'mal wakil ɓe jeehi eɓen toon ɓe gari ɓe paadi Abou Soufiane fodde yontere eɓe jaaha eɓe garta e nder wolde Badre eɓe jaaha ɓe garta e nder Badre eyyi eɓe jeeya eɓe cooda sababude konngol hasbunallahu wa ni'mal wakil Allah dandiɓe kamɓe fof heferɓe garani mabɓe saka ɓe kaɓe ɓe gaañe kadi Allah hokki ɓe fartange ɓe dañi toon jawdi ha heewi Allah hokki ɓe fartange kadi julɓe ha keewi naati woɓɓe ha keewi naati e diine l'islam sabi ko luuma wonno leyɗele arabeɓe woɓɓe toon ngari ɓe dañi occasion no ɓe peññiniri diine mabɓe ɓe gartide e dental kewgal ɓe gartide e jawdi kewɗi sababude hasbunallahu wa ni'mal wakil ayi inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗum ɓeydani ɓe iman wa qalu ɓe mbi hasbunallahu wa ni'mal wakil joni noon so tawi tiisi won tan ko annuma ceerno hay soko rafi duumay hasbunallahu wa ni'mal wakil tan koko wallata ɗi koko wallata ina walla hen noon kadi ikhlas laɓɓinde kadi eyi walli torade ñamde ko laaɓi ɗum ne kadi no walla e jaabede nde walla torade ñamde ko laaɓi e rende waktuji
ɗum jeeya koye geɗe ballitorteɗe e jabanede duwaw wona tan hasbunallahu wa ni'mal wakil yo Allah won ballo ɗum woni kanko Ibrahima wi hasbi allahu wa ni'mal wakil kono ay Allah dandimo ɗum woni jomiraɗo wi qulna min mbi ya naru kuni e hema jeygol won bardan ka ɓuɓol wa salaman e kisal ala Ibrahima ɗum woni sababu nde konngol makko o wi hasbunallahu wa ni'mal wakil wadde Allah dandimo hen falam tuhriq minhu gayru wisaqihi haydara sumani e makko ko wona tan tongi tongonoɗi e makko ɗi fa baqiyat idaatuha heddi lumiére jeygol ngol wa bi qawlihi wa salaman salima min al mawti bi bardiha eyi Allah wiide nde wa salaman wadde o hisi e mayde sababu nde ɓuuɓol jeygol ngol ala Ibrahima e dow Ibrahima ɗum woni jomiraɗo wi wa aradu bihi kaydan ɓe muuyi e makko feere holɗum sumdemo fa ja'alnahum min mbaɗi ɓe al akhsarina ko kamɓe goni pertuɓe wa najjaynahu min dandimo kanko wo luuɗan e gorko goɗɗon wiye luuɗu on ibnu akhihi harana on ko ɓi musidɗo makko harana kanko Ibrahima on luuɗu wonno koto Iraq ilal ardi allati min dandimo fewde e leydi allati ni ganduɗa barakna emin kebbini barke fiha e muɗum lil alamina wonande binde bi kasratil anhari wal asjari wa hiya sham e barke ne heewi toon eyi sabi hewde calli hewde leɗɗe leydi so wayni tandi barkini leyɗele barkinɗe no goodi noon ha joni ko wayno Gabon en leyɗele barkinɗe de Allah andi kam ko barke woni kono kam leyɗele barkinɗe de Guinée en ɗin ɗon Maroc en toɓat tan to jiiɗa fof ne hecciɗi hay bi kasratil anhari wal asjari kewgol calli hewde leɗɗe ɗum ko barkingol leydi o hiya sham nazala aya oɗo jippo nazala Ibrahima bi Falastin Ibrahima jippiɗo Falastin wa luudu bil mu'tafikati wa baynahuma yawmun hakkunde mabɓe mu'tafikalu e woni e no e hakkunde to Ibrahima Sam to mu'tafiko cangol to Ibrahima to Sam hakkunde mum ko fodde ñalawma yarate wa wahabna lahu min dokkimo kanko Ibrahima kana sa'ala waladan tew ñaagino ɓiɗɗo kama zukira fi safati hono ɓe jamtora to safati ni min dokkimo ishaqa ɓiɗɗo no wiyeni wa yaquba e ɓiɗɗo no wiyeni nafilatan on ko ɓeydiɗo ala su'ali e namdal ngal walla alal mas'ul eyyi ala su'ali foti wonde de e jabto e ñaagude de ko ñaagino ko ɓiɗɗo goto o ñaagino alal mas'uli mas'uli baɗɗa ɗum eyyi alal mas'uli so tawi woni mas'uli o wonata koye ñaaganoɗo o naafila tan ko ɓeydiɗo alal mas'uli e dow ñaaganoɗo o wadde ko noon ni fotata ɓurde lelade ala su'ali wona e dow ñaagude makko nde so tawi ko su'al o min ɓeydanimo aɗa andi Allah wi ko ñaaguinomo dañde ɓiɗɗo min dokkimo ishaqa min dokkimo goɗɗo no wiye yaquba o noon naafila tan ko ɓeydiɗo alal mas'uli e dow ñaaganoɗo o hol ñaaganoɗo ñaagano ko dañede ishaqa dañama joni noon e dow on ɗon ñaaganoɗo daña wadde min dokkimo goɗɗo on no woni ɓeydiɗo hen on ɓeydiɗo noon woni yaquba faami halata walla so tawi ko ala su'ali ewa e ñaagude makko nde min dokkimo hen goɗɗum ko ñaaganoke sabi kanko o ñaaguino ko dañde ishaqa dañde ɓiɗɗo o hokkama ɓiɗɗo ishaqa o hokkama kadi wo yaquba on yaquba naafila tan ko ɓeydamo ala su'ali e ñaagude makko nde faami halata kono ko alal mas'uli noon ɓurata sellude e dow ñaaganoɗo o naafila wo yaquba naafila tan ko ɓeydari alal mas'uli e dow ñaaganoɗo o
wa huwa waladul waladi kanko yaquba ko ɓiɓɓiɗɗo ɗum waɗi ɓiɓɓiɗɗo ko ɓiɗɗo fami ala ka bamum baba ko baba ɓinguel ɓiye ko ɓiye wa kullan kala goto e maɓɓe huwa waladahu wa waladahu kanko e ɓiɓɓe makko ɗiɗo ɓe fof ja'alna min mbaɗiɓe salihina koɓe moƴƴiɓe bimana koɓe annabaɓe wa ja'alnahum min mbaɗiɓe a'immatan koɓe ardiɓe ñemtinteɓe fil khayri e moƴƴere yahduna eɓe pewna annasa yimɓe bi amrina e yemirore amen ila dinina fewde e diine amen wa awhayna min bahyima ilayhim fewde e mabɓe fi'ala al khayrati gollude moƴƴereji wa iqama as-salati e darnude julde wa ita az-zakati e tottude asakal wa kanu ɓe laatima lana wonande min abidina koɓe rewoɓe luuɗan e oɗo biyeteɗo ni luuɗu kañumne ataynahu min dokki ɗum hukman ñeñal wa ilman e gandal wa najjaynahu kanko luuɗu min dandimo min alqariyati ummorde e wuro allatino ngon kanat laatinogo ta'malul khaba'itha ina golla bonandeji hol ɗum alliwatu e kam ɗum ɗo kam liwat te ko inde nde e hoore mum ni liwat kam ko tawrama ni tan kono min de kam so Allah inde luuɗu nde no way moƴƴude ni tan ceerno rewama tan ha ɗum ɗo bonnirama ɗum nani inde nde no way moƴƴude ni o gorko no way moƴƴude ni o luuɗu no way moƴƴude ni sa jangi tarikh makko a andinama hunde makko kanko luuɗu o gorko no way moƴƴude ni e bo hayso wona ɗum toon fof ni yoni tan wonde annabi nde ɗum tan ngeno yona kono noon yaade tan ha yimɓe mbatta dogde inde mum ceerno fotani wonde de ay debati gorkati yaagal ngal ko ngal ɗo nde woni hankkadi ko elle mataw yimɓeɓe moddinire inde makko nde rar jiya neɗɗo innirɗo ɓiyum luuɗu wirete tan ko goɗɗum ɗum joni noon wiyete ga liwa eyyi ko kamɓe tan kam puɗɗi ɗum saabu wonɗo wiɓe wonde oɗon mbaɗa ko ganduɗa hay goto adaki on medde wadde ɗum wadde firti koye mabɓe tan koye makko tan fuɗɗori eyyi oɗon mbaɗa ko ganduɗa hay goto meeɗani adade on wadde ɗum e binde he eyyi joni noon wiyede nde liwafte nde min kam ko ɗum ɗo ko mi serani e wittude kam inde nde kam holɗo ummi e sekede e inde makko nde kam so Allah wasani allahu alam gandal wodani Allah kono ɗum ɗo kay e walla fonno ko woƴƴinede inde makko nde ha laaɓa cer ewa wasa abbinede inde makko he kam alliwat ko hunde bonde kanat ta'malul khaba'is aɗa andi kanko joni luuɗo o joni inde nde ko nde ajam nde wona arabiya eyi wattu o joni sa ƴeewi joni laam o joni bonni ko jahannoɗen e to banggue waɗɗu to e liwato kayre inde nde joni hay ta Ibrahima andi inde ɗe ko inde ajam nde wona arabiya eyi kono hawni tan allahu alam kono min de kam so Allah manki hawrande wiyede liwat nde kam no arabe mbiyata ɗum liwat tawe won hadisaji Allah andi cellugol mum wiyede liwat nde marhaba machallah machallah a faami ɗum woni jomiraɗo wi jallon mbaɗɗon machallah alhamdulillah machallah eyyi ko hande noon te jallo innahum no kamɓe kanu ɓe laatinoma kamɓe ɓen ɗon yimɓe hoɗnoɓe to luuɗu to wondunoɓe e luuɗu hoddunoɓe men qawmu makko ɓe laatinoma qawma saw in koɓe yimɓe bonande fasiqina yaltuɓe e ɗoftare Allah jomiraɗo wi wa adhalnahu min nannimo kanko luuɗu
fi rahmatina e yurmede amen bi an najjaynahu min qawmihi walla bi an anjaynahu min qawmihi min dandimo yimɓe makko ɓe jasɓe min dandimo e mumen innahu kanko luuɗo min as-salihina o jeeyade koye moƴƴuɓe anani ɗum ɗo wona Samba haali wona Demba haali ko Allah de haali dañi hunde de mo Allah wi jeeya koye moƴƴuɓe ni o de ko moƴƴu Allah ƴellitiɗo e nder ƴellite boowal ƴellite foofano ƴellite miijo ala ko haali konngol on so wi neɗɗo ko moƴƴo on de ko moƴƴo Allah de wi luuƴi jeeya koye moƴƴuɓe tan yimɓe yeddono doga hay inde mum yano yo ɗum fewniti ɗum fewniti wawi hewani ko jiiɗa yimɓe ne inniri mum te ƴeew oɗo moƴƴere makko nde mbimi hay soko wona to jahaten to fof tan annabagal ɗo tan ƴeew moƴƴere makko nde ne heewi ko jiiɗa Ibrahima en jiya Chouaïbou en faami jiya Moussa en jiya Isa en jiya Nuhu en kono luuɗo min de heewani ɗo jiimi ɗum te wondude e moƴƴere makko noon wondude e moƴƴere makko koye annabaɓe ɓurɓe moƴƴude ɓe ko heno jeeya aɗa anndi moƴƴere woodi ɓurɗo moƴƴude kadi no woodi kanko e ɓurɓe ɓe ko heno jeeya Ayyuba en ɓe fof koye ɓurɓe moƴƴude ɓe jeeya ɓe Allah wiyata eskey ɓe wayno Ayyuba en joni ni'mal abd eskey makko eskey oɗo maccuɗam Souleymana en Dawouda en ɓe fof dene ke nan kono luuɗu no fammi fastajabna lahu jomiraɗo innahu min as-salihina kanko de luuɗo oɗo o jeeya koye moƴƴuɓe yo yimɓe gandu ɗum de luuɗo jeeya koye moƴƴuɓe waskur jangto nuhan biyeteɗo ni isnada tuma nde o noddi o wi rabbi joomam la tatar dow duwi tan o huɗi yimɓe makko ɓe joomam la tadar ala al ardi min alkafirina dayyara innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara ngol konngol ne haalnodemo ɗum de ɗum haɗatamo suusde tefde ñalawma darde sabi nde yimɓe ɓe ngare baba adama wallu min ñaagonoɗa min Allah min gummo e nde darde muusi satti tefoy baba adama wiyata komi suusami ñaamino e lekki jeehe to Nuhu soɓe ngare Nuhu kañumne ko ɗum ɗo gantinorto oɗon gandi min mi sekino kuɗmi yimɓamɓe ɗum ɗon noon mi suusa huccodirde e Allah hannde jeehe to Ibrahima rabbi la tasar ala al ardi min al kafirin joomam woto woppu e leydi ndi hay goto e heeferɓe ɓe innaka in tadarhum yudillu ibadaka ɓe sa woppiɓe ɗo ɓe majjintu jeeyaɓe ma wala yalidu illa fajiran kafara ɓe jibinta ka wona fajir kefeero bonɗo ɗum noon halkuɓe kamɓe fof ɗum woni jomiraɗo wi innahu wa nuhan e nuhu isnada rabbahu tuma nde o noddi joomi ko e dow yimɓe makko ɓe to banggue hudde ɗumen min qablu ko adi Ibrahima fastajabna lahu jomiraɗo wi min notanimo min jaabimo fa najjaynahu min dandimo wa ahlahu kanko e koreji makko ɓen ɓe ganduɗa ko wonnoɓe e laana min al karbil azimi ummorde e sunno mawɗo ayil garqu wa takdibi qawmihi lahu yo layru Allah dandimo hen takzibu qawmihi lahu ko yimɓe makko ɓe pernannomo ko kete Allah dandimo hen wa nasarnahu jomiraɗo wi min ballimo kanko Nuhu min alqawmi alladina ummorde e ɓen yimɓe ɓe ganduɗa kaddabu ko fennunoɓe bi ayatina ayeje amen addallati ala risalatihi ayeje tindinoje e ala risalatihi e wondemo ko nelaɗo innahum kamɓe kanu ɓe laatinoma qawma su'in koɓe yimɓe bonande fa aghraqnahum jomiraɗo wi min jooliɓe ajma'ina dendagal mabɓe yimɓe Nuhu kañumenne koko joola hono no yimɓe Fir'auna jooliraɗi
waskur jangto Dawuda biyeteɗo ni wa Sulaymana e biyeteɗo ni jangto Dawuda e Sulaymana wa Dawuda wa Sulaymana jangto ɓeɗo ne qissatahuma qissa maɓɓe is yahkumani tumande eɓe ñaawa fil harthi e remru is nafashat tumande nde ñaayi fihi e remru he ghanamul qawmi dammiri yimɓe eyi ɓe ngari eɓe ñaawda kamɓe ɓeeɗo yimɓe to bange ñaayre ngesa e dammiri ni jomiraɗo wi wa kunna min laatima li hukmihim seɓe ñaawore maɓɓe shahidina li hukmihim e ñaawore maɓɓe de shahidina min laatima komin seediɓe ɗum de ɓe kumna li hukmihim shahidina wa hasilu anna tilka alqissa wa aleykum assalam wa rahmatullah machallah fa fahamnaha Souleymana jomiraɗo wi min pammini ñaawore nde noon Souleymana pammini ñaawore nde Souleymana li hukmihim shahidina jami lisnaini qala Dawud li sahibi alharthi walla قال داود لصاحب الحرث رقاب الغنم وقال سليمان ينتفع نعم بدرها ونسلها وصوفها سليمان ويني كانكو جم غسو omo naftoro kosameje dammowol ngol e besno kosameje dammowol ngol ina wonde ko dammowol ngol besnata ko ina wonde tefe dammowol ngol ila an yauda al harfu dum ko Souleymana ñaawi dum ha ngesa ba fewtoya lama takhize so كما كان بإصلاح صاحبها ويردها إليه كما كان بإصلاح صاحبها هنا لا تري على كل انت وحاصل تلك القصة كغاسي أودو قصة أن رجلين دخل على داود وربديدو بغريتو النبي داود عليه السلام worɓe ɗiɗo ngari to Dawud onon si ko hari jabroɗo joɗare gaji ala min si ko hari jabroɗo nototoɗo joɗade oga bangi si wi nottoɗo yo jooɗo oga bangi a faami ala kullin worɓe ɓeɗo ɗiɗo ɓe ngari to Dawud alayhi salam ɓe ngarno ko ñaawdude tawi hen gooto dammiri mum ina naati e ngesa keddiɗo o ɗum noon ko jamma dammiri makko ari naati e ngesa keddiɗo o dammiri ndi ñaayi ngesa ba bonni ngesa tan ha boni i kono noon wona e weleede makko noon dammiri ndi koko ɓocciti jamma ko wawi hen wonde fof kam ko dammiri makko kedi bonni ngesa janano ɓe ngari ñaawdude Dawuda wi holko rendini on o wi oɗo dammiri mum ari naate e ngesam bonni ngesa ha boni tawde ko hono noon dammiri makko naate e ngesa ma bonni ngesa ha boni joni an heftu dammiri ndi Dawud hefti dammiri ndi tan totti joom ngesa o wiyawo jeehe ñaawore gasi jeehe taw dammiri ma bonni ngesa makko kay kanko ni o heftu dammiri ma tan o lomtinira ngesa makko ba ɓe jalti ɓe potte Souleymana no woni soko tokoso ene yaara e duuɓi 11 joom dammiri o e joom ngesa o jalti joom ngesa o nena woya ndo joom dammiri nena woya dammiri mum heɓtama te wonano e sago mum Souleymana namdiɓe wiɓe on jii baba ɓe mbiya ha min jiimo kay Souleymana wiyawa holno ñaawri on ɓe kaaɗi ɓe mbi o ñaawri min de ko ni
Souleymane wi sonno ko min wonno de wona noon ñaawira min o ñaawri min ko ni o wi ko min tawde ngesam bonnama yomi heptu dammiri waajo mi lomtinira ngesam ba Souleymane wi sonno ko min wonno wona noon ñaawram mi de yeyi no nani joni taw haala ka yettima Dawuda an de ɓinguel ma nguel wi sonno ko kañum wonno wona ni ñawrata Dawuda ne noddimo wimo mbeɗa ñagorima haqqe ɓingagu e haqqe mbabiragu haalanam so an wonno holno ñawrata wiyama o wi sonno ko min wonno mbeɗa andi ko ɓuuri wonde maslaha e mabɓe kamɓe ɗiɗo foof Dawuda ne wimo mbeɗa ñagorima haqqe ɓingagu e haqqe babiragu haalanam holko ɓuuri wonde maslaha e mabɓe kamɓe ɗiɗo foof aɗa andi ne Souleymane ko gorko kono o babiraɗo no ko gorko de sino wonano ɗum ɓiɗɗo jarowo duuɓi sappo e goho wiyannoɗa ɗum ko aɗa bonniri ha cekke i jam mi ñaawa mbiya kono ayi o ñagorimo haqqe babiragu e haqqe ɓingagu haalanam holno jiiruɗa Souleymane wi joni joom dammiri o tawde ko dammiri mum bonni ngesa waajo yo faatu to ngesa to kanko o remtoya ngesa ba yo jabbu ngesa ba o aawa ba o rema o reena ha ngesa ba yettoɗo tolno watano wano ndeba bonnatende kanko noon dammiri makko ndi gorko oɗo mo bonnani ngesa o on yo heede dammiri he wonay hutorade kosam ɗam wonay hutorade genƴi ɗi wonay hutorade teefe ɗe ha nde ngesa makko artino wano fof o heɓta dammiri makko kanko no woto heɓta ngesa muɗum nden Souleymane haaldi hono ni Allah wi fa fahamnaha Souleymane ko Souleymane min pammini ñawore nde de Dawudi wallahi no ñawri on ni ko noon tigui ɗum woni anna rajulayni dakhala ala Dawud worɓe ɗiɗo naatiɗo Dawud alayhi salam ahaduhuma sahibu harsi hen goto ko joom remru wal akharu sahibu ganamin keddiɗo ko gaynako eyyi joom dammiri fa qala sahibul harsi joom remru o wi inna hadha qad infalatat ganamuhu ina wayno dammiri makko ɓoccitima leylan jamma fa waqa'at fi harsi yani e remru am fa afsadathu bonni remru ndu falam tabqa minhu shay'a heddani hen haydara fa atahu Dawud hokkimo riqabal ghanami dande dammiri ni wi bi maana tan dande dammiri ndi wi no dammiri ndi an tawde ngesa ma bonnama eyyi yum noon hettu hen fil harsi e remru ndu fa kharaja ɓe jalti fa marra ala Souleymane ɓe birti Souleymane wa huwa ibnu 11 sana kanko Souleymane omo yaara e duuɓi 11 tan fa qala kayfa qada baynakuma holno baaba ñaawri hakkude moɗon fa akhbarahu ɓe kalanimo fa qala Souleymane law wullitu amrakuma la qadaytu bi gayri hada eyyi min de sonno ko min wonno sinno ko min hettinono e fiyako moon mami ñawanno ko wona ko babam ñaawi ko i haala ka yettoyima Dawudu eyyi ɗum woni haala ka yettoyima Dawudu woto wiya annahu wiyama o wi ko gayru hada eyyi gayru hada arfaqu bil fariqayn ina wayno koko wona ɗum ɗo woni ko ɓuuri newanade onon ɗiɗo foof wonko woodi goɗɗum ko wona no babam ñaawiri ni ɗum ɓuuri moƴƴude mon wonde maslaha mon onon ɗiɗo foof fa ukhbira bi dhalik Dawud habra ɗum fa da'ahu Dawud noddimo fa qala lahu bi haqqil bunuwati wal ubuwa illa ma akhbartani billadhi huwa arfaq bil fariqayn Dawud noddimo wimo mbiɗa ñagorima sabi ɓingagu ko gonɗa ɓiyam ko e sabi babiragu ko gonmi bamma ko haalanam holko mbiɗa jiiɗa ɓuuri wonde maslaha e jam e mabɓe kamɓe ɗiɗo fof mbimi ko ɗum addanimi wiide Dawuda ko gorko Souleymane ko gorko kono babiraɗo ne ko gorko babiraɗo ne hay goto ɓurani ɗum de
ɗiɗo jaaro sappo e goo ñaawa firta mbiya wonde mi ñaagori mama sabi nangam haalanam holno ɓuri feewirde ngorabu de qala Souleymane wi idfa'il ghanam li sahibil hars dammiri ndi tottuɗum joom ngesa o hono no mbaɗirɗa ni kay tottumo kono wona yo hettu hen tan yonowo ala dammiri ko ogaji kanko jeyno ko ngesa makko joni noon tawde noon oɗo koko bonni ngesa ba kanko yo hettu hen o wona toppitade dammiri ni yantafi'u bilabaniha taw mo hutoro omo naftoro kosam ɗam wo suufiha wa nasliha teefe ɗe e geñƴi ɗi fof taw ko kanko jeeyi hade ngesa makko noon fewta keddiɗo kañum wo yasra'u sahibul ghanami li sahibil hars ewa joom dammiri o kañum remana joom ngesa o fewnitano ɗum ngesa mum toppito fa ida sara al harsu ka hay'ati yawmi ukila so tawi remru ndu wattindo yi hono no ñalawma de ñaamateɗere wanoni dufi'a ila sahibihi on sanga ngesa ba tottite joomum wa akhadha jagga sahibal ghanami joom dammiri o ghanamuhu dammiri muɗum fa qala Dawud wi alqada'u kama qadayta ñawore koko ñawɗa koko ɗum woodi machallah ko ɓiɗɗo kono Allah andini ɗum hokki ɗum gandal baba ne jaɓi ɓiɗɗo o hokkede gandal e dow muɗum wa min ahkami Dawud wa Souleymana alayhima assalam ma ruwiya kanat imra'atani ma'ahuma ibnahuma ina jeeya e ñawore makko kanko Dawud e Souleymane ko habra wonde rewɓe ɗiɗo ina gonduno e ɓiɓɓe mumen ɗiɗo jaa dhi'bu fa dhahaba bibni ihdahuma o yi ari tan difti ɓiɗɗo hen gooto rewɓe ɓe ɗiɗo ko tiggoyon ɗiɗon tokoson jogino walla tawa ko ɓiɓɓe tan kadi fuɗɗinoɓe semorde seeɗa boyi ari tan diftima hen gooto diftima ɓinguel gotel dogdi hen mo ɓiyum hen goto fof wi goɗɗo o ko ɓiye difta min kay ko ɓiyam heddiɗo ala ko ɓiyanowa ala wona ɓiyam wona ɓiyam nowa min kay ɓiyam neni ɓe gone fooɗo wirde ɓiɗɗo goto keddiɗɗo no hen goto fof wi ko ɓi keddiɗo yi faami haraka ɓiɓɓe maɓɓe ɗiɗo neni boyi ari diftima hen gotel heddima ɗon hen goto fof wone wiide ko ɓiye nawa min ɓiyam nawaka ko ɓiyam woni ɗo aɗa andi mo ɓiyum nawa o kay ne andi kono noon haɓɓile ɓi jana ko mawɗo noon e suka nde ɓe ngari ñawdude to Dawuda namdiɓe ɓe kaali fa qada bihi lil kubra Dawuda ñawani nayi mawɗo o wi mawɗo o ko kañum jeeyi ɓiɗɗo o bi maana tawata ko mawɗo tan foti wasde fende eyi hakkude cukalel e mawɗo kam so gardi fenade tottete ko cukalel Dawuda itti ɓiɗɗo o totti mawɗo o wiinda ko an jeeɓiye jeehe fa harajata ala Souleymane ibnu Dawud nden ɓe jalti aɓe jiiya janodire Souleymane fa akhbarata ɓe kalani ɗum qala atuni Souleymane wi ala wona noon tan ngare gay mbiɗon holmo ɓiyum nawa hen goto fof wi ɓiyi kaari nawa ko ɓiyi ko nawa ko ɓiyi ko nawa Souleymane wiye joni bisimilla mbaɗen ni gaddane kam laaɓi tawde ɓiɗɗo goto nawama onon ɗiɗo fof ko ɓiɓɓe mon gonno goto oɗo heddiɗo joni koko jiiɓi goto mon fof wi goɗɗo o ɓiɗɗo o joni feccete hakkude goto mon fof nawa feccere gadde laaɓi ɓiɗɗo fecce hakkude goto fof nawa feccere ɓe gaddi laaɓi Souleymane wi jaggane kam ɓe jaggi Souleymane wi gaddane kam laaɓi kimi taƴa ɗo Souleymane ƴeewi laaɓi tan hen goto wi ala woto war woppitmo hen tottuma ko ɓiyi ko o yeey wadde ko ɓiye ko an jeeyi o ga jaɓɗo yo ɓiɗɗo fecce o jeeya
an celiɗo ɓiɗɗo o fecce o ko an jeeyi adduga ɓi janano ndeke yo ko suka o jeyno ɓiɗɗo o wona mawɗo o nde wiyano fecce ɗe tan mawɗo wi ko ala probléme so yiɗi goto fof no talde mum ewa keddiɗo ni no yalala woto wara woppitmo hen ko kanko jeeyi o wiya an mbiɗo woto mi wara o ko an jeeyi ɓiɗɗo o ni Souleymane heftiri ɓiɗɗo o totti on ɗon ɗum ɗo koye ñeñal Allah hokkimo kanko Souleymane ala kullin fafahamnaha Souleymane jomiraɗo yimin pammini ɗum Souleymane wa kullan kanko Souleymane e bammakko Dawuda fof atayna min dokkiɓe hukman annabagal wa ilman e gandal wa sakharna joni noon min newnani min eltani min elti ma Dawuda wondude Dawuda aljibala kaaƴe ɗe yusabbihna eɗe cubhina wa tayra wondude e ndiwri aɗa andi Dawuda somo subhinanno walla somo jangganno Zabour kala ko Allah tagno kanko ɓurno welde dande Dawuda somo jangganno hay ndiwri daroto wona e heɗade dande makko nde hay mumanteji daroto gone e heɗade dande hakke e dande welde Dawuda no welno dande joni noon ndiwri ndi hakke no welide dande so dari mum subhina tan ndiwri ndi wonata koye yaadinde makko ndiwri ndi woni e yaadinde makko no gandirɗa tan morso belɗo tan yalta sa nani tan ko gonɗa ceerno ko fof a teyata gona weftude hen taw ko morso musique sa teyata gona weftude hen voilà kanko Dawuda ne so tawi tan o ɓami omo subhina hakke no weyi welde kala birtiɗo ɓe hen nana keɗo ne concentré ɓe hen nana defta hen hakke no weyi welde ɗum woni yusabbihna ma'ahu ndiwri ndi ina subhina wondude e Dawuda wa kunna min laatima fa'ilina komin golloɓe holɗum komin gollata newnugol jamdi wondude e makko woni holɗum newnugol kaaƴe kay mbiyanno ɗen wa allamnahu jomiraɗo wi min gandinimo kanko Dawuda san'ata pewnugol labusin ɓornogol mekeñ lakum wonande on ɗum noon li yuhsinakum ko ha o dandira on kanko Dawuda walla li nuhsinakum hamin ndenira on ko Allah haalata walla li tuhsinakum ha dandira on woni mekeñ o faami haala ka janginaji tati ɗi fof ɗen ɗo li yuhsinakum walla li nuhsinakum walla li tuhsinakum so tawi o wi ko Dawuda min gandini ɗum no fewnirta mekeñ woni zilie jamdi wutte jamdi so tawi fewnama joni ko wayno hare walla berlaɗo kural e ko nandi hen taw natta haɗata koye jamdi hen aɗa andi ko Dawuda woni garwara pewnuɗo ɗum ina waɗete no kono noon Dawuda nde wonno Allah hokkimo leydi ndo kaaƴe newe juuɗe makko jamɗe newe juuɗe makko ɗum waɗi so memi jamdi tan taya to wayata kono wironi kala ko memi so memi hayre tan o foɗata ɗum kono wironi wayata mo kono ɓakkere ni Allah hokkiri mo noon eyi sababu zalik wiyama annahu marra bihi malakani ala surati rajulayni kanko Dawuda wonɗo joɗino tan ha malaikaji ɗiɗi mbirtimo malaikaji ɗi koye mbadiji worɓe ɗiɗo fa qala ahaduhuma malaikaji ɗi ne kalde koye mumen fa qala ahaduhuma lil akhari malaika hen goto wi keddiɗo ni'ma rajul est ce que o gorko ko woni gorko moƴƴone ni o Dawuda illa annahu yakulu min beytil mali kanko ella makko tan komo ñaama e beytil mal tan woni ella makko ko julɓe fof ndendi ko omo ñaama hen Dawuda nani ɗum
فسأل الله أن يرزقه ونياجي الله يو الله أرزقين من كسبه يكو فجتي تن بمعنى فألان الله له الحديد الله نيونا نيمو جمدي ونياجي ما الله دال kala ko ñaama yoto ko fagori jungo makko handati ay woto ñaam ko fagoraki jungo makko alla newnani mo non jamdi dum wadi joni kanko jamdi ko tiidi ko fof alla wade makko sirru so memi jamdi di tan jamdi di doftoro so yidi o fooda tan kono podirta wiro ni ay no tajirtu dum ko so jungo go memi tan tayi wonti hankadi no yidiri sen koddiri joni hay so oɗo oto dariɗo joni so feewe mum joni no memiri fof ko noon tan no yiɗiri fof on koye juuɗe hene o wona jamdi gondina tawe wona jeyngol no tawe saka fiye ala ko jungo makko ni tan so memi tan rewaɗe makko no yiɗiri fof ko noon eyyi ceerno on so tawata toon hannde mo marsanno ɗo e toliriji otoji mo marsanno en toliri o marsanno de yii ko sa memi tan rewate no jiɗirɗa fof wona no soode gaz wona no fuufe jamdi wona ala ko ni tan jungo ngo so memi tan rewaɗe ɗum waɗi noon so are hayre joni walla ƴetti jamdi joni kodi tekki ko fof o jaggat tan o waɗa ni no ɗuminowo tan e ɓakkere ni tan no meeyowo ni o fewnira ɗum wutte tan no yiɗiri fof o yeeya fiti so yeeyi ɗum woni ko ñaamata wadde Allah newnani ɗum ɗo eyyi kanko Daawuda ko ni o hokkiro ɗon ɗum woni jomiraɗo wi wa allamnahu sana'ata labusin lakum min gandini mo pewnugol wutte mekeñ wutte jamdi wonande on ɗum ɗon noon li yuhsinakum ko haw wawa renirde on li yuhsinakum kanko Daawuda haw wawa renirde on wutte walla li nuhsinakum walla damir o artoye Allah hamin mbawa renirde on ɗin wutteji walla li tuhsinakum walla ha ɗin wutteji mbawa renirde on ɓalli renande on ɓalli mon ɗi faami haala ga ha wutteji ɗi ndeno walla ha Daawuda reno walla ha min Allah mi reno li nuhsinakum o woni ha min Allah mi reno on li yuhsinakum woni ha Daawuda reno on li tuhsinakum woni ha wutteji ɗi ndeno on faami haala ga ɗi ndena on min ba'sikum e hare moɗon soɗon kaɓama a'daikum wondude añɓe mon ko hal antum mbete on yetti onon shakirun oɗon manta ni'maji Allah ni'mati bi tasdiqi rasuli gonɗinde nelaɓe ay iskuruni mante kam jomiraɗo yo sakharna li Souleymana arriha Souleymana ni min eltani ɗum hendu ndu hendu ndu ganduɗa asifatan ko cattudu dulɓugol tajridu ina doga bi amrihi e yemirore makko ilal ardi allati fewde e leydi ndi ganduɗa barakna emin kebbini barke fiha e muɗum woni Sham wa kunna min latin li hukmihi وكنا من لاتين بكل شيء كلا هون عالمين كمن عنده كلا هون من عنده جو مراد حالا دون وني ما الله كريم يلتني مهند وإذا خرج إلى مجلسه عكفت عليه الطيور فتوي يلتي وجودي ما إفلاس مكو دندانgal diwri do wonno jiweje mawde de garata to o kanyum laamino jiwe de garata to mbada sappeji jiwe de garata to mbada sappeji wa qama al insu wal jinnu haythu yajli ala sariri yimbe be e jinneji di ndaro kanyumen sappeji e ɗo takkole no danki makko ɗo jooɗe danki makko ɗo wa kana imra'an o laatinoma ko neɗɗo aasiyan mo ngannduɗaa ko kaɓoyteeɗo wolde qalla ma yaqudu ala al-ghazwi famɗi
ko jooɗi anir gaswi ga wolde ko jooɗi tan e wolde o yahani haɓoyede ene fammi wala yasma'u nahiyatan min al ard o nanata bangi e leydi he bimalikin e laamɗo illa atahu so wona are on laamɗo hatta yuzillahu tawde kay laamɗo o wona juulɗo o ara hen tan o hoyna ɗum وقال مقاتل نسجت الشياطين لسليمان وي سيدني كانني سليمان بساطا بيرتو فرسخا في فرسخ بيرتو كو فرسخ e فرسخ بمعنى دنكي مكو tan zahaban dum non be pewniri dum ko kange pamata tan kilometre uji tati taw danki makko ki o jottoki jaajendi kilometre uji tati taw fo kedi ko kange wadira ko kana yudaw lahu minbar eno badana nom minbar min adh-dhahabi ummarade kange minbar mo ganduda wadira ko kange wasat al-bisad ke hakkunde leso mabbe pewnani be mbadi dum kilometre uji tati mo gon leso do hakkunde do be mbadi don kedi minbar kange فيقعد عليه وجوره وحوله 3000 كرسي الله أكبر من ذهب سو جودي ما جوني دو ليسو هي وانا اي جون فامي تاع ليسو غوتا ميو كوم جون tan dabbi ma danki ki tan mihi ko fodde kilometre uji tati foko kangi be badani mo hen minbar taw ko kangi bi maana 16 tan goto mo ganda do jotto taw ko kangi te don joni ujunnaaje tati 16 kange kedi nana tarti dum ujunnaaje 16 kange fof koy dow danki makko e woni ena tarti na tarti min bar makko tan dal do jottodo ko laamude 3000 kursi min dhahab wa fiddatin ina wonde 16 uji goddi di ganduda ko kan ko khalis mbadira يقعد ومجوره كانكو ولا يقعد نجوره الانبياء على كراس الذهب والعلماء على كراس الفضه ان بابه جودو e seesuji kangedi andube be jodo e seesuji khalis di wa hawlahum annas tena do hakkunde mabbe do yimbe be wa hawla an-nas al-jinn wa shayatin do sara mabbe do woni don ko yimbe do sara yimbe be woni don ko jinneje shaydaneji no pamrata tan ko sappeji sappol burgol badade mo gol ko yimbe dewgol hengol ko jinneje shaydaneji woto dhilluhu at-tayru on sanga diwri ara tubbinamo bi ajni hatiha e bibji mudum hatta la yaqa'u alayhi samsun ha yettodo ganduda nange tata ko ay so jodi ma jodi kanko sohlani ciali de diweje mawde ganduda hen diwri gotire tan bibje mum ma tan bay fodde jama ka fu den diwe ngara bertondire bibje mum men jimnay dow makko dow danki makko he ponda ha fota fewna ha fewa gonanamo don ciali di keeda hakkude makko e nangi non tan gonirta ha do ummi fodi continue geddi jaha seeno ko o laamino dum don non holko Allah hokkiri mo dum do o yarfa urihu saba o wi hendu saba so tawi o yidi yaade e nokku ko hendu saba suutata dankiki masiratu shahrin min as-sabahi ila ar-rawah no paamirta dum do ko avion ta walla sa tawi mbiya avion ñamtini tan ko danki Souleymane ki sabu do joni wi danki ki wona ayno haalanirma danki ki ni danki ki ne yahay we te fodde ujunnaaje tati 16 nene dow danki min bar makko nene danki jinneje shaydaneji fo daroto do joni non ƴeewa avion tan no yarata e weeyo o wi kanko Souleymane so yidi yaade
ko henndu tan o yemirta suuta dankiki haa dow ko yaranno lewru o yara ɗum subaka gooto ko yaranno lewru o yara ɗum kikiɗe gooto jooni noon non kam andi mbiɗa moƴƴi on noon gijam min ɗanayi koye hirde min mbaɗi forçat tan gon noon ala kullin ko yaranno fodde lewru ko o yara ɗum subaka gooto joni ƴewde ɗum tan e avion sa ƴeewi avion joni a naati nder kiiɗo danki a yiɗiɗo 16 uji joni noon ƴeewa ko yareteno lewru waɗa ɗum subaka gooto walla waɗa ɗum kikiɗe gooto te yahata koye weeyo kanko Souleymane ne dankino makko koni somo yahatno hendu ndu so rondima ɗum nawata ɗum koye weeyo ha wiyettoyo ɗo yiɗi yaade ɗum noon o heɓiri ɗum o wi ko nde aɗa andi wonde tarduno julde takkosan sababu nde pucci makko sababu nde mo jogino pucci omo lima pucci ɗi walla taw ko jeeɓannoɗo pucci ɗi ha waktu takkosan ɓenni o juulani o haaɓi kanko Souleymane o wi pucci ɗi fof yo mbare sababu nde pucci ɗi ko ngoni sababu haw tardi waktu takkosan ko pucci ɗi fof yo mbare woni pucci ɗi wareede nde Allah lomtinimo kiiɗo danki faami ala ba ɗum woni jomiraɗo wi wa hawla nnasu aljinni sara yimɓe ɓe ko jinneji wa chayatine seydaneji o tudalliluhu tayru on sanga ɗi diwe ngara ɓuɓɓinanamo ɓe ajni hati ha e bibje mumen hatta la yaqa alayhi samsun ha on sanga ɗo nangue yanata e makko wa yarfau rihu saba albisada masiratu saharin min alsabahi ila rawahi eyyi hendu saba ara ɓamta danki makko ki ko yaranno lewru o waɗa ɗum subaka tan faade kikiɗe fa qala alhasanu lamma shugilat nabiyullahi nden sohliri sagalat nabiyullahi walla sugilat sohlinama nabiyullahi annabi allah o Souleymane alkhayla pucci ɗi hatta fatathu ha fatorimo salatul asri waktu takkusan gadiba lillahi on saha o tikkiri saabi allah fa aqara alkhayra on saha o hirsi pucci ɗi foof kanƴi fof ɗi kirsa fa abdalahu llahu allah wostirtanimo makanan hayra makanaha nokku ɗo hirsuno pucci ɗo allah worsitanimo on ɗon nokku ko ɓuri ɗum moƴƴude walla makana ha hayran min ha ko ɓuri ɗum moƴƴude wa asra ɓuri ɗum yawde ko pucci tan o ɗannortono joni noon o hirti pucci ɗi sababude mettinde pour ko tarde takkosano ko allah wostitanimo ko ɓuri ɗum moƴƴude ko ɓuri ɗum yawde wona danke ki kay ɓuri pucci ɗi yawde ɓuri pucci ɗi moƴƴude ni allah wostitanimo ɗum sababude abbade weluyo allah o woni ha kullin kanko Souleymane ne allah eltanimo hendu wa min alchayatini ko hono noon ne kadi e cheyɗaneji ɗon de eyyi woli Souleymane arriha asifatan no wodani Souleymane hendu asifatan jomirawo juɓɓitogol ngol on ne kadi eltanama hendu taw ko joomirawol julɓitogol tajiri hendu ndu no doga bi ardihi e yemirore makko kanko tan yemirta hendu ndu yaruga kilal ardi llati barakna fiha fewde e leydi ndi ganduɗa min kebbinemo barke wa kunna min latima bi kulli shay'in kala hunde alimina komin anduɓe wa min alchayatin min eltanima kadi cheyɗaneji man yahusuna lahu ɓen ɓe ganduɗa ɓe ina mutanamo e maayo jaltinanamo toon kanŋeji o yamaluna eɓe golla amalan golle duna dhalika ko wona ɗum eɓe golla kadi hay ko wona ɗum wa kunna min latima lahum wonandeɓe hafidina komin reenoɓe
waskur janto ayyuba biyeteɗo ni isnada rabbahu tuma nde o noddi joom makko o wi annino min massaniya durru min de heeɓi kam loro wa anta an Allah arhamur rahimina ɓuri wawde yurmade e dendagal yurmotoɓe ceerno watti ha salligi bela walla seeɗa gomɗiɗi jomiraɗo towɗo wi wa ayyuba janto oɗo ayyuba isnada rabbahu tuma nde o noddi joomiko ndeysan lamma btuliya bifaqdi jami'i malihi wa waladihi wa tamziqi jasadihi allahu akbar nden o jarriborama hattade dendagal jawdi makko fof tayi ha laaɓi ko galo o wonno jogino jawdi kewdi jawdi ndi fof yeehi ha laaɓi ɓiɓɓe makko fof kadi maayi ha laaɓi o ñawi kadi ɓanndu ndu taƴi ha watti luubde ha hajara jamii nnasi lahu dendagal yimɓe fof dogimo goɗɗitimo illa zawjatuhu so wona tan joom suudu makko allahu akbar wiyama duuɓi tati ko ni walla duuɓi jeeɗiɗi fodde duuɓi jeeɗiɗi aɗa wone o sifa no muusi de wiyama ni duuɓi jeetati wiyama kadi duuɓi sappo fof koye oɗo sifa e oɗo rafi o woni ndeysan o wulliti jomiraɗo noon o wi annino min de massaniya durru memi kam loro min de loro heeɓi kam wa anta an Allah arhamur rahimina an ɓuri wawde yurmade kala yurmotoɓe jomiraɗo wi fastajabna lahu on sanga min jaabimo kanko ayyuba min jaabimo e ko ñaagui min ko holɗum so huncanede loro o aɗa andi ƴewɗo wullitiɗo kanko qisso o nene no juuti kono ayiɗo wullitiɗo o wulliti kone ɓanndu ndu ñawi ha o natti hay wawde dillude ha ɓe jaggimo ɓe beddimo ladde fo o wullitaki Allah adduno ɗum ko wiyama no rewrata Allah ni iblisa ari wi joomam oɗo maccuɗo ma ayyuba de mo mbiyata ko gorko moƴƴo mo mantata aɗa ɓattini ɗum hoorema aɗa yiɗi ɗum kanko de o juuldata tan walla o rewratama tan kaɗa hokkimo ko dokkuɗamo ko sa jarribmomo yaltat hen ha laaɓa ceer sa yimiri kam min joni joni mbeɗa wawi jarribade mo o yaltay ko rewatama ko o saalita o yennuma o natta rewde ma Allah wi iblis ya sa yeehi mi wellitima e makko iblis are makko adi taw ko duppude gese makko kala ko jogino e gesa duppi ha laaɓi wari aynaɓe makko wari dammiri makko fof wari kadi hay aynaɓe makko fayida o tan kono arata ne yahana arta nde ari fof wiya joomam so tawi o perdi naggam o maw salit so perdi naggam o maw salit haw sakkiti arde omo wari dendagal ɓiɓɓe ayyuba fof o ari e mbaadino ceerno jangguinannoɗo ɗumen ni o wi kadi mo woni kadi juwaɗo bi manamo gaañi tan mo woni hankadi ŋacciɗo mo gaañi e hoore ƴiƴam no yuppo e makko o wi ayyuba dendagal ɓesgu o fode maayi ayyuba wi ko Allah adduno Allah nowti Allah jarama ay iblis ronkani ayyuba tan fayida o ha hankadi ndaw nowi dammiri ndi o haalani ayyuba wi ko Allah adduno Allah nowti Allah jarama o nawi jawdi darindi nde jawdi lelindi o arti kadi kanko iblisa o haalani ayyuba wi Allah adduno Allah nowti o wari ɓiɓɓe ayyuba fof wi ko Allah adduno Allah nowti joni ayyuba wonti basɗo o wi joomam ɗum ɗo fof sa yi omo jaɓi muñde tan ko memaka ɓanndu ndu tawa sa wurti kam e ɓanndu e joni o salita Allah wi ya o yetti o wutte ayyuba rafa
rafi o muusi ha ɓanndu ndu watti wadde gilɗi yimɓe fof dogimo so wona joom suudu makko ƴeew fof de addanani Ayyuba salidde addanani Ayyuba woytade addani Ayyuba woytade ko nde ɓanndu ndu waɗi gilɗi yimɓe jaltinimo wuro noyimo caggal wuro ko joom suudu makko de tawatamo toon ina wallodire makko na wallamo no ñaamiri yimɓe fof no dogimo joni noon Iblisa wahlima wiyama wonti ngilngu naate ɓanndu he ƴeew tan ngilngu naatde ɓanndu naate ɓanndu fof addananimo woytade ɓanndu muusi haw wawa hay dillude addananimo woytade de ko nde Iblisa yeehi ha memi ɓernde nde hay nde ɓernde nde mema ko ɗo o woyti hay ɗum ne holko addanimo woytade o wi ko joomam ɓernde nde tan nde joguinomi ko mbeɗa rewruma ɓernde nde ne mema o ɓernde tan keddornomi sanne aɗa ɗo wiyeteɗo neɗɗo hay sonno woni a yeehi ha a natti wawde hay darade jooɗo juula sa wawa jooɗade lelo juula sa wawa lelorade won façon leltoro façon goɗɗo noon juuɗo woppanima ha sa wawa ya dillin hay tonima juula joni noon kanko Ayyuba ɗo leliɗo o wawa hay sudde jungo makko kono noon ɓernde nde o juuldata ɓernde nde o rewrata Allah nde ɓernde nde mema nde noon ko ɗo woni ɗo wullitiɗo joomam min de loro heeɓi kam ko ɓernde tan jogui noon ko mbeɗa rewruma joni ɓernde memama wa anta noon arhamur rahimin an woni ɓurɗo wawde yurmade kala yurmotoɓe Allah wi min jaabimo fastajabna lahu min jaabi duwaw makko fa kachafna ma bihi min durrin loro gonnoɗo e makko o holɗum dendagal rafi gonnoɗo e makko gila e rafi muusirannoɗo nder ha e rafi boowal ɓuuɓe jaltunoɗe hano gilɗi natirno e makko fof Allah wi cellinmi ɗum ha laaɓi cer ɗon e ɗo no selli o iwino hay hunde o wondani ni o selli kono noon gornam ɓesgu fof maayi jawdi fof taayi jawdi nder noon fof kadi maayi Allah wi ɓesgu makko o fof gartiran moon fof gurtinmi fottutuman ko hono noon nene kadi jawdi makko ndi kadi gartiran moon ay ɓesgu o e jawdi ndi mbaɗan momi kadi cowe muɗum jublan momi ko joguino hen adana o mislohum maahum ɗum ne jeeya hikma andude Allah so felliti jabade duwaw o jabontoma ko duwiɗa ko o jabanoma goɗɗum ko jiɗɗa ka duwanoki Ayyuba ñaguinoɗon ko sellinede kono won goɗɗum ko yinno hadnoma ñagade ɗum ko miijanode ɗum wawata wonde kono Allah wattanimo ɗum hen faami haala ka ɗum woni wa ataynahu ahlahu min gartiranimo koreji makko awladahu zukura wal inasa ɓiɓɓe makko worɓe e rewɓe fof bi an uhyu ngam wurtinede ɓe kamɓe pop lahu wonandemo wa kullum min as-sinfayni salasun aw sab'in foti ko ɓiɓɓe ɓe rewɓe ɓe e worɓe ɓe kala hen ko wonno o wi Allah waɗanimo hen tati jublanimo ɗum laaɓi tati walla laaɓi jeeɗiɗi wa mislahu ma'ahum e yiru maɓɓe e bima'ana ma'ahum wondude maɓɓe min zawjatihi ɗum woni jomiraɗo wi wa ismaila rahmatan yurmede min dokkirimo ɗum rahmatan yurmede min andina ummorde amen wa zicra ko wajulil abidina wonande ɓen rewoɓe Allah wascour jangto ismaila biyeteɗo ni wo idrissa e biyeteɗo ni wo zalkiflu e biyeteɗo ni kullun dendagal ɓeɗo ɓe o limti min as-sabirina ɓe fo jeeya koye moƴƴuɓe jeeya koye muñɓe ala taatillahi ɗoftare Allah wa adkhalnahum min nanniɓe fi rahmatina e yurmede amen min annubuwata ɓe mana e annabagal min annubuwati innahum no kamɓe ɓeɗo limtaɓe de min as-salihina ɓe jeeya koye moƴƴuɓe wa zalkifli biyete kullu min as-sabirin wa zannuni jangto kedi zannun sahibul huti
holi oɗo woni Yunus eyi kanko Yunus id dhahaba tuma nde o yehi mughadiban omo woni tikkanɗo li qawmihi yimɓe makko ghadbana alayhim kamo tikkaniɓe bima qasa minhum fodde ko heeɓe maɓɓe tan walam yu'zan lahu fi dhalika tawi Allah imiranimo ɗum ɗon Allah imirani yo yaa tan o yalti holto feewi ko doɗɗo aɗa andi ko podannoɗo yimɓe makko ɓe leptene no jogori arde joni noon won tamo wino kadi ko wahyu kadi aɗa andi dendagal annabaɓe walla dendagal leƴƴi ala fof leñol biyagol lepte ma ngar ñalawma tel lepte ɗe kayiti arde on ñalawma so wona kanko Nuhu yimɓe makko ɗo kanko oɗo Yunus yimɓe makko o haalde yimɓe makko ɓe yimɓe ɓe no jalkitiri no calorini o wiɓe wonde lepte nene ngara ɗo e balɗe tati pare ɓe jooɗi eɓe pada balɗe tati ɗe jetti ñi hawreɓe duttima ɓe jafnima Allah tan Allah ruttini lepte kayiti arde ɓe jooɗi eɓe paade makko ɓe jooɗi eɓe paadi ɓe jooɗi eɓe paadi ha daɗɗo ɓenni lepte ngarani kanko mo woni ladde mo faadi o jooɗi ha lepte ɗe ngara ha lepte ɗe caama beela ko malaikaji garata cuuta leydi ndi mbahlita walla ko kaaƴe walla ko wawi wonde ko holno wonirta holno gasirta omo jooɗi omo faadi ɗo jooɗi omo faadi ɗo tande ke yo lepte koko kayiti arde kamɓe yimɓe ɓene ni no lepte kayitiri arde ɓe pelliti yaade yaafno yaademo e jaɓandemo ne kadi o soyni eɓe ngara o sikki mataw koɓe arɓe wardemo pour nde lepte ngaraɗi o dogi hay nden o dogi Allah wi fadanna Allah naqdira alayhi fadanna o jikki Allah naqdira alayhi wonde min jogorani ñaawde e makko komin ñaawata e makko ko taw wona fadanna Allah naqdira taw wona o sikki min kattanani e makko ala Yunus hatta sikkata ɗum Allah naqdira alayhi ay Allah naqdi alayhi Allah naqdi alayhi min ñaawata e makko bima qadayna komin ñaawi ko min habsihi fi batni al-huuti e dumbudemo e reedulimo faami haalata nden o dogi yimɓe ɓe kañumen ne garduno tan ko yidde tuubande Allah e jaɓande mo kanko no sikki mataw ɓe gardi ko wardemo tawde lepte garani o fokkiti o dogi a fotani dogde annabi fotani dogde neɗɗo Allah wi jemirmi lingu yo motmo on sanga nden o dogi o ari ha e maayo o yettima e maayo mo yiɗi taccude o joli e laana eɓe jogii sifa noon laaɗe maɓɓe ɗe so ɓe ngari ha e nokku tan so tawi won gaaƴiiɗo walla won doɓɗo won ɓoccitiiɗo dogi ena e laana hee tan laana ka heewi ko kalaade waasa yaade o ari kanko no joli e laana hee laana awƴaama duppiti ɓe ngari ha hakkunde maayo tan laana waɗi yiriinde muɗum dartiima heddi han kadi laaɗe awƴannooɓe mbaɗi no waɗeteno fof nokki yo laana ɓenni i jam onon nde won doɓɗo woni e nder laana hee won doɓɗo woni e nder laana hee doɓɗo aha kay ko darni laana ka ko kay wona meere on doɓɗo woni ɗo ƴeewe hol poɗɗo wonde doɓɗo ƴeewe ko hole moɗon kanko Yunusu mo andi ko kanko o jaabaki joni ƴeewe hole mon doɓɗo kaale walla waɗe tirage o jaabaki ɓe mbaɗi tirage yiyane makko yii tawde ko hakkude maayo noon fittanu ma ndu kam a wasat ɗum tan heddiɓe kañumen daɗa ɓe beddoto jomum maayo he tan eyyi no kalandise ƴi mbaɗata ni jaga tan beddo e maayo kamɓe ɓenno ni tawde mbawa ruttade ɓe mbawa ɓennude ɓenninta laana ka tan ko gonɗo e heen ene dogi o on yaltine ɓe kewi tan ko yaltinde beddo e maayo heɓe ɓenno ɓe mbi ko oɗo gandani ko annabi Allah woni ɗon ɓe pooɗimo tan ɓe beddimo e nder maayo he
nde ɓe beddimoɓe maayo he ɗon tan Allah yimiri lingu yalti tan moɗimo Allahu akbar lingu mawngu noon lingu moɗimo ɗon ɗo lingu ngu moɗimo ɗo Allah wi o wone niɓɓereji tati ndeysan o ñiiɓe reedu lingu he wiyama balɗe jeeɗiɗi omone nder reedu lingu he omo wiya toon la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimina wiyama balɗe nayyi wiyama eruji nayyi wa awha llahu ila dhalika alhuuti Allah wahyi fewde e ngunɗon lingu wi la ta'kul lahu lahman woto ñaman mo tewde lingu he woto ñam tew makko de ñam tew makko de wala tahshim lahu izman woto hel ƴiyal makko de woto hele makko ƴiyal woto ñaami makko tew fa innahu laysa rizqan laka oɗo naɗɗo e reedu ma wona arsiki ma wona ko garsiginmami o yo joño toon tan ko pilito tan mbaɗanmomi toon e reedu ma he komi coɓɗomo toon tan kono o wona arsiki ma ɗum noon woto ñaam tew makko woto hel ƴiyal makko mbeɗa sohlimo toon tan faami haala ka Allah wahyi ɗum ɗo e lingu he ni woni o woni toon e reedu lingu he lingu ƴeewoy goɗɗum ko ñaani kono omon toon omon e reedu lingu he omo wiya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimina ala dewateɗo so wona an senare wodanima min de mi laatima koye toon ɓe jeeyani ndeysan o woni toon noon ndeysan Allah wi omo nodda Allah e ɗiɗo niɓɓereji hande Allah muyi yo yaltu Allah yemiri lingu ngu fa alqahu lhuuta lingu ngu werlimo bisahili e poŋe maayo he ndeysan da'ifan omo woni lohɗo hankadi mo famɗiti kanko fof hawwati no cofel ni wa kanat ta'tihi ghazalatun sabahan wa masa'an fa yashrabu min labniha ndeysan lella ina ara tan makko ɗo makko ɗo subaka e kikiɗe fof lella bana ara to makko ɗo on saha mo yara e kosam lella he hatta qawa haw hefti sembe makko Allah funnanimo ɗon kede lekki ki omo ñaama hen haw hefti doole makko ini woni faraja ila qawmihi Allah yimo joni noon ruttoto yimɓe ma to ɓe dognoɗa ɓe nde coyniɗa eɓe gara ɗe ɓe gardano wonde ɓe mbarma ɓe garno ko jaɓandema lefte ko kayite arde ɓe gari jaɓandema pokkiraɗo doga rutto ni woni rutti to yimɓe makko ɓe ɗum woni fa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna Allah neli e makko fewde 100 ujunere walla ko ɓuuri kamɓe fof ɓe gonɗini ɗum woni qala ta'ala wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna famatta'nahum ila hinin on saha min muƴaniɓe ha fewde timmo gollaje mabɓe ɗum woni jomiraɗo fanada fi dhulumati o noddi e niɓe niɓɓereji niɓɓere jamma goo niɓɓere maayo ɗiɗi niɓɓere reedu lingu tati ɗi niɓɓereji fomana hen omo woni toon tan omo wiya la ilaha illa anta ala dewateɗo so wona an senare wodanima inni min kuntumi latima min adh-dhalimina koye toon ɓe jeeyani jomiraɗo wi fastajabna lahu min jaabimo kankone wa najjaynahu min dandimo min alghammi e suno mawɗo wa kadhalika honono ngol ɗo dandugol nunjil mu'minina emin danda julɓe wa zakariya jangto habaru zakariya wne isnada rabbahu tuma nde o noddi joom makko kanko zakariya o wi rabbi joomam la tadarni woto waɗam woto woppam fardan komi telɗuɗo joomam woto woppam komi telɗuɗo mi jooɗo tan meɗeni mi ala ɓiɗɗo mi ala dono joomam woto woppiram noon firti ko hokkam ɓiɗɗo tan woni ɗon woto woppam mbeɗa woni telɗuɗo la tasarni fardan woto woppam komi telɗuɗo
wa anta an Allah khairul warithina ɓuri moƴƴude e dendagal rontoɓe heddotoɓe fastajabna lahu jomiraɗo wi kankone min jabanimo en kaalino qissa makko to suratu maryam kankone no dañirno wa wahabna lahu yahya min dokkimo ɓiɗɗo ne wiye yahya wa aslahna lahu min moƴƴitenenimo zawjahu cuddiɗo makko ay fa atat bil waladi ba'da amqiha walla ba'da aqniha cuddiɗo o woni no debbo dimaro mo jibinta Allah wi pewnitmi debbo o mbattumi ɗum jibinowo caggal nde wonno dimaro mo jibinta on sanga o dañi ɓiɗɗo biyeteɗo Yahya o ɗum woni suratul anbiya ko simore annabaɓe tan kalteɗo anane mabɓe ɗo ko heewi hande wona innahum fa asnahna lahu zawju innahum kamɓe ɓeeɗo jantaɓe kanuɓe laatinoma kamɓe fof de yusari'una eɓe gadodira fil khayrati e moƴƴereji wa yad'unana eɓe noddani ragaban e nderɗugol e yurmede amen e yurmede Allah wa rahaban e kulgol e lefte Allah wa kanuɓe laatinoma khashi'ina koɓe hulɓe yankinaniɓe Allah fi ibadatihim e dewe mabɓe allati wadhkur jangto allati no on ahsanat dennoɗo farjaha hoore muɗum mbiya reeni hoore muɗum fa nafakhna fiha min gutti e makko min ruhina e fittandu amen woni jibrilu oɗo wutti e makko tan fa hamalat bi isa o roodi isa o ja'alnaha min mbaɗimo kanko oɗo debbo wabnaha e ɓiyi ko aya tan ko hawnide lil alamina wonande binde ay fa ja'alnaha kanko e ɓiɗɗo o fof min mbaɗimo ɗum woni wona pamrata haala ka hawnide nde wona kamɓe ɗiɗi fof hawnide nde ko ɓiɗɗo o tan hawninde ko isa tan woni kawniɗo sa nani fa ja'alnaha min mbaɗimo kanko goo debbo o wabnaha e ɓiyi ko ɗiɗi o wiyani ayatayni o wiyani kawniɗe ɗiɗi o wi ko aya tan hawnide wotere hawninde noon artu e isa wabnaha aya tan lil alamina al insu wal jinnu wal malaika haysu waladathu min gayri fahlin nokkuɗo o jibini oɗo ɓiɗɗo tawi koko alda e joom galle inna hadihi ay ɗum ɗo de oɗo diine l'islam ummatukum woni diine moɗon ummatan ko diine leñol wahida tan gotol lazimatun ko anano min rabbukum komi jommon fa'buduni gottoɗine kam wa taqatta'u jomiraɗo wi ɓe ceerni ɓe luuri amrahum hakkude mabɓe baynahum amrahum fiyaku mabɓe baynahum hakkude mabɓe ɓe luuri tan qala ta'ala jomiraɗo wi kullun dendagal mabɓe ilayna fewtude amen raji'una koɓe ruttotoɓe fanu jazihim walla fanu jazihi kala goto e mabɓe koko ruttoto e amen fanu jazihi min joɓa ɗum min joɓodira e muɗum bi amalihi e gollal muɗum faman ya'mal jomiraɗo aleykum salam jomiraɗo wi faman ya'mal kala mbo golli min as-salihati ummarade e moƴƴereji wa huwa no kañum mu'minun ko tawi ko julɗo fala kufrana on ɗon de wona jeddugol li sa'yihi e golle makko kala mo golli golle moƴƴe tawi ko julɗo o wona jedduɗo e golle makko o innano minen lahu wonande on kaati buuna komin windoɓe fami araga bi anna amrul hafada ndemin jemirta ɓen malaikaji renoɓe bi katbihi e windude fayru jazihi min joɓodira e makko alayhi e ɗum wa haramun jomiraɗo wina harmi ala qariyatin e wuro ahlaknaha ngomin muyno halkude ɗum annahum no kamɓe la o ko zaidi yarji'una ɓe dutto fami emin ena harmi e wuro ngo ganduɗa emin muyno halkude ɗum ɓe dutto de ko qawmu yunus tan dañño ɗum hatta ida futihat ha so tawi udditama
Yajuuj e Majuuj ɓeɗo jajaɓe ɗiɗo Yajuuj e Majuuj so ɓe gudditama wo humno kamɓe min kulli hadabin ummorde e kala ɓamtorde bi maana tulde yansiluna koɓe yaccotoɓe e Yajuuj o Majuuj ɓeɗo ɓurbal sa'ati ɓurbal qiyama koko ɓatti ñalawma darga nden ɓe garata ba'da nuzuli Isa ko caggal jippogol Isa wa halaki dajjali e kalkagol masihu dajjali aɗa andi Isa ko kañum warata masihu dajjali so ari kanko omo ñiiɓa e aduna he fodde balɗe 4 ñalaaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi ñalawma hen gooto ka sanatin ñalawma makko gooto wayata kono hitande ni wo yawmun ka shahrin omo jogii ñalawma goɗɗo on ko fodde lewru tan e lebbi men ɗi wo yawmun ka jumaatin ñalawma makko goɗɗo o wayata kono yontere ni faami wa sa'iril ayyami ka baqil ayyami walla wa sa'iri ayyamihi ka baqil ayyami dendagal ñalɗi makko keddiɗi noon way kono ñalɗi men ɗiɗo ni tan kanko masihu dajjali nde onno so ari aɗa andi o tawata ko dendagal aduna o fof hankadi ne tampi yo tawa arani ni so ari ko kanko goto jogoto jiɗɗo ñamde jiɗɗo nemade ar jiɗɗo kanŋeje haalisaji arneni jaɓami tan keforiɗa mi jaɓanma a heforiɗani en galda ni o wonirta kanko masihu dajjali o wuurda e dow leydi ndi e oɗo sifa omo jogii noon sifa mbilewu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina rentini ummatu o ina yamiri ummatu o fof yo rentomo dendagal leñol nelaɗo sa sallam nelaɗo ne yamiri yoɓe ndento masihu dajjali woto hay gooto juul tawa ñaagaki Allah kam yo Allah dandu ɗum e masihu dajjali nde nelaɗo haalante yimɓe haala masihu dajjali ɓe kul kamɓe sahabaɓe haɓe ŋaaɓi kunuɗe ɓe donki ñamde ɓe donki yarde nelaɗo wiɓe ko woni ɓe mbiya haalni min haala oɗo gorko bonɗo hamin cikki wonde o ɓadima min haano kiiɗa lekki tamarowi ni nelaɗo yon cuwa taw yiidemo kono oman ara e lawol hay so ari joni omo metti wasde gonɗinde sabu mi jogii sifa mbilew so wi leydi ndi yaltin puɗima tan leydi ndi yaltinto huuɗo asman toɓa kono noon o jogii hen tan ko mudda daɓɓo hen hunde fof o hokka hen tan ko hunde raɓɓere omo wawi toɓnude asman o kono koye sifa tan daɓɓo omo wawi toɓnude leydi ndi kono koye mudda tan daɓɓo nelaɗo wi ñamakko walla so ari masihu dajjali no hokka façon wawde warde neɗɗo goto wurtina kono ko ɗon o hadda hen mo wawi warde neɗɗo o wurtina kono ko ɗon o hadda hen on joni so yettima masihu dajjali ko gorko cofɗo ko yitere wotere o jogui tago ngo ko tago jiiɓigo on so yettima wiyamo an a wona Allah sonno ka Allah gonnoɗa taktoɗa hoorema pewna hoorema ha feewa o wiya mbiɗa mi wona Allah somi hollima ko mbeɗa hollirma wonde komi Allah ma jaɓ on wiyama wonde ka penowo an ko an woni masihu dajjali on andirta ɗum ko janggi ɗum o wiya on gaddemo gay gardien ji ɗi gaddamo so yettima masihu dajjali ƴetta silamo soppamo waɗamo kunte ɗiɗi taƴe ɗiɗi taƴitinde sama to taƴitinde sama ga masihu dajjali ɗo dariɗo taƴimo wiyamo wurtu e yamiroram joni tan talde ummoga fotta o hafto o daro o hoccite masihu dajjali wiyamo joni noon a jaɓi o wiya masdattu minka illa basira mi ɓeydaki so wona yenanede ka penowo sabi ɗum ɗo nelaɗo haalani min ɗum ɗon noon kamɓe wonnoɓe ɗon fof ɓe gonɗina ɓe mbiya ko gonga min jaaɓi ndehe ko Allah woni ɗo ndehe ko Allah woni ɗo o wiya yimɓe ɓe woto jaaɓe
oɗo ko masihu dajjali ko penowo ganda toon ko penowo ko wawa warde goɗɗo wurtina ko ɗo o hadda hen nelaɗo jangguinino en wonde jangguinino min wonde ko goto o wawi warde o wurtina ɗum kala goɗɗo mo wari o wawa wurtinde so yeddi o wartu goɗɗo o ƴeewa somo wawi wurtinde masdattu minka illa basira saabi mi ɓeydima yenanade ko nelaɗo haalno ko an woni an saabu a wari kam a wurtini kam nelaɗo wi ñande muɗum ko oɗo foof woni ɓurɗo gonɗude e dow leydi he kanko masihu dajjali noon o joguima leydi ndi o bonni leydi ndi so wona gondiniɗomo kala gondiniɗomo koye nema gonɗa koye immeuble uji gonɗa koye kat uji gonɗa koye ne ama gonɗa kala mo wondinakimo feere ma boni ma wattu holtade ceganeji maɗa ƴakka hakke e heege ko jarabi bonɗo ɗum waɗi Allah wi nelaɗo salah sallam wi yo yimɓe moolo e makko e nder kala julde wo min fitnatil masihi dajjali omo metti wasde gonɗinde hande Isa telloto noon so Isa tellima kañum réglata probléme makko ay ɗo Isa ɗo régloyta probléme makko ɗo ha sifre inchallah sadakallahu l azim